kettoton ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe duga jam ñelle mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ko nde diral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam jam ñalle mon tedduɓe hettiɓe mbaɗon pini kori kadi o ñalle jaam wasata mbiɗen koɗon kiire jaam yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yidɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole saaha o heedi en gari tigui tigui hubnude aadi o no hanniti ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe waktuji 15 joni e nder dongre Europe tawi ko waktuji 13 joni toon to Fouta Toro to Fouta Djalon Fouta Maltina mo adama o noon ko waktuji 14 joni toon no hannita dani tedduɓe hettiɓe yewtere men wiyetende dartole joljole nde ganduɗa kañum tigui yewtante en koko yawti yewtani en kadi ko wona kono kadi ma won ko jertinan en kadi ko fayi arde no hanniti ni tawi kadi tonggui koye no kewɗe wiide ni koye anduɓe men koye alɗuɓe men koye gendiyankoɓe men koye jambareɓe meɗen dawriyankoɓe meɗen fina tawaji meɗen e kala ko eɗen dilla eɗen dillida eɗen dillina foof yewtere meɗen dartole joljole ene yiiɗi tigui tigui yaadude hen no hanniti ni so tawi wayi noon tan nde hiɗata nde hesɗat e kala saaha kono kadi ma wor kadi ko hiɗɗi kadi ko yiya hen tawi kadi ɗum ne kadi ina ƴeewe holno takkodirte no yaadinirte e ko hesɗi ko ƴeewe tigui tigui holko wonno hanki ko ganduɗa hande o ina foti nanguede ha tiiɗa yaada e jamanu holko wonno hanki tawi kadi ɗum ne kadi ko hunde kadi ko caɗele gonno ko tampere wonno ko basal wonno ko koldam wonno ko caɗele gonno mbiyen tawi ɗum ɗo ne kadi so tawi accama caggal hay basi goto ala hen ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko noon tigui yewtere nde fomori hande no hanniti ni hande noon tedduɓe hettiɓe eɗen gandi kala ɗe garɗe wadde yewtere eɗen keewi so tawi eɗen kaala tan wooda ƴettuɗo konngol so ƴetti konngol tan o lowdo seeɗa banggue dawrugol nde wonno dawrugol ina weeli no feewi dawrugol so yonti tan hakkillaji foof ganduɗa ko hen gonata kono kadi eɗen jiiya kadi ɓerɗe ɗe kadi ene softa gam tigui tigui honno jolde hen gadda hen jiyanɗo men min ko ni jeerumi ɗum saaha e saaha kala ina waɗa kono noon enen kala toɓɓere nde gadduɗen jiiɗaten ko rokkude toɓɓere nde fodde mum ha timma so en gari tan hande mbiɗen kaalaten ko haala gurdam Amadou Abdoulaye Dia so tawi addi hen Yaya Pam tan mbiyeten ko wonde ko jaafoɗa ƴeewe jokkude ƴeewen tan jokkude ko fewte gurdam Amadou Abdoulaye Dia ko Yaya Pam ko ñande wonde ne wawi arde ko noon kewɗe wadde wonno jewteɗe koɗe piilateɗe so ɗe piilama kadi jiɗɗen ko kala yewtere fiilade e so tawi wiyama tan gurdam kaari ɗam ɗon gurdam so tawi yeehe yewtere he tan ko ɗum ɗon tan mbawata hettade taw watta ko wiyete ko baali borti walla tigui tigui wona tan carika ɗum ɗon saabi jewte meɗen eɗen karto yimɓe ɗin banggueji o ñagamo yafuya e ko yidde tan ha wona tonggol no hanniti ni hande noon ko ene wellitɓe hande ɓoggol ngol ko ngol bellitingol tawa kaalaten koko fewte e dawrugol ko dawrugol kaalaten e holko feewi hen ko feewi en hen ko yooɗi en hen e ko soofi en hen ko feewi en to banggue ɓe jaaduɗen ɓe ko cembinaɓe ha ɓeydo yaarude yeeso
ko soofi en hen e holko ñiŋaten hen ha ɗum ɗon wawa satede e holko yooɗi en ganduɗa hoore maɗa e ɓeeto hayso gondani e meɗen ɗum no yooɗi ɗumen wasata kadi ko ƴetten hen kadi woda kadi ko ñembuɗen hen deke noon ko aduna woni hen ko ñembodiral ko wullete kadi ko lukete ko kadi wasata e meɗen joguiɓe e hattan jogade faamu wawde tigui tigui famde ɗiɗo henne gulali ɗiɗo jahata tan koye politique ko gulle tan ha gonga majja kono holto gonga o heedi e gonga kadi kalteɗo kadi beele gonga o kadi o fawama kadi e dow gonga nde wonno kala haysinno ko fenade foof ene jogui gongaji mum kono gongaji foof kadi jogui kadi to fawate kadi ha ɗin ɗon gongaji tengta walla tigui tigui ɗum ɗon kadi tengtude ko ɗum woni hande yewtere meɗen ko dawrugol tawi kadi sen mbi dawrugol en jahata en mbiyata tan dawrugol leydi Sénégal walla ko dawrugol leydi Mauritanie walla ko dawrugol Gambie ala kalaten ko dawrugol tengti noon kadi tawi koye dawrugol Afrique beele gandanɗa hoore maɗa noɓe dawrirta ni noɓe dawirta ni beele ko noon tigui dawirte noɓe gollirta ni beele ko noon gollirte e enenne kadi wasata en wonɓe caggal leyɗele yiiɓe kadi ɗin toon gonkaji no cifori ko fewte kuule leydi nder gueɗe mbaɗe noon ko fewte gandanɗa hoore maɗa hakke e hono poɗantoɗo jappere hakke poɗantoɗo wonde maire hakke poɗanteɗo wonde député kono hakke kadi gandanɗa hoore maɗa neɗɗo kadi mo ganduɗa jeeyaɗo tan ni e nder nokku he mo ganduɗa hoore maɗa foɗanaki hedara beele kañumne kadi fota tan jogade kañumnene wellitare muɗum jogo kisal muɗum tawi dawriyankoɓe kadi ndewata sippirde kadi ha jana e dow hoore muɗum ɗumne kadi foof ma en gartu hen no hannirta ni joni joni ketɗen Douga Sosso garten calminan bandiraɓe wonɓe ɓoggol mbawen tigui tigui hono nadde e bundi yewtere nde no hannirta dani jarama tugunde so yo gueno yoɓɓe moƴƴere beltinɗo no wuuri kono kadi weytini e de maayi jarama bandiraɓe tedduɓe hettiɓe en calmini hono yaadiɓe meɗen wonɓe tigui tigui e ɓoggol ngol no hannirta ni kono kadi yaadiɓe meɗen kadi ɓe ganduɗa e cuwa arde taw yo taw ko jaam jagguiɓe jagga kadi dendagal hettiyankoɓe men e nder kalirde he kala e kuuɓal musidɗo meɗen Alhuseni Sow en calminimo no fewi eɗen gandi oɗo saaha joni ko toon to Bergamo ɓe gonde e Sunare yo gueɗe yurmo yaafo jaaɗo e ko goto e suddiɓe meɗen coddiɗo musidɗo meɗen hono Racine Sy oɗon ɓe yo gueɗe yurmo yaafo harna aljanna ɗum noon en calminimo kanko Alhuseni Sow so dañi yajede mawo naat kono kadi so wonno way kadi eɗen gandi ina waɗi tigui tigui hono ganduɗa hoore maɗa haljo mo ganduɗa kadi ko jaam gontaɗo en calmini noon bandiraɓe wonɓe ɓoggol ngol eɗen gondi ɗo hennene e holi on musidɗo meɗen biyeteɗo Abdourahmani Aw ko ɗon calminten Fama Aliou Déme en calmini hono Aissata Sy Garli calminan ɗon Yero Garli joom gotiri kono kadi en calmini musidɗo meɗen Amadou Guissé ko ɗon calminten musidɗo meɗen Amadou Sall en calmini hono musidɗo men Ahmadou Tidiane Sall joom kurus machallah kanko noon ko mbarodi ndendi tufɗe jeeɗiɗi umo wirda umo hetto kono kadi ko yewtata ko foof kadi Allah hen ko datton o jarama en calmini hono dingiral pulago woni Yaya Alpha Pam ko mbahana jurude en kettima kadi ko haali joni toon to radio Fulɓe international kadi Yaya ɗum fiila noon machallah jarama
en calmini hono kajjata Abou Salif Diallo calminen ɗon Abou Momo Gallo en calmini sohna Khadijatou Tall dubalalaji saminama juurama kono kadi calminen hono Kume Abou kanko heewondu ɗon e Huley Kume ɓe calminama en calmini musidɗo meɗen Mouhamadou Samba Tall ko ɗon calminten hono banimen debbo Mariame Sow mawɗo Amadou Moussa Sow salminama juurama hande noon mawɗo Amadou waɗa feere natade nata aɗa sohla en calmini hono banimen debbo Oumou Thiam ko ɗon calminten musidɗo meɗen guiɗo men Samba Kouyaté Batel Fayida bayraɗo jewnaɗo hande kadi jiimu ɗo ko weltare mawdu o salminama o juurama calminen guiɗo meɗen Tidjani Tafsirou Thiam ko ɓe goni e ɓoggol ngol kono kadi en calmini Ibrahima Demba Dia wondude tigui tigui Yahya Ka nima boli mabɓe gabbo en so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe kono toon to haalirde nde calminen Alhaji Amadou Ndongo gorko mo Cilon Daga Wendu Koole Namade kono kadi en calmini hono banimen debbo Aissata Mar siki en kaali joni calminen dendagal ɓe ganduɗa ko wayno Amadou Abdoulaye en mbimo Seydi Ly ha toon to Dumga Dulmaji Funeɓo acca hakke salminama o juurama en calmini bandiraɓe fof kuuɓal eɗen gonɗo e Sall salɓe ɗiɗo hono Iba Sall mo Kaheɗi wondude Djiby Sall gorko mo Diawar ko ɓeɗen gonde meɗen ɗum noon tedduɓe hettiɓe en calmini wonɓe toon to hello Facebook ko wayno musidɗo meɗen Demba Hamady Ba woni Demba Cilel Ba en calminimo no fewi kono kadi en calmini kadi ɓe ganduɗa kadi jabanaɓe Abda Ali Dia en ganduɗa e dendagal ko wayno Arabi Dia en ɓe ganduɗa wonɓe toon to Gabouɗo leydi Tidjani Tafsir Thiam holliti hen koɓe hettoɓe no fewi ɓe calminaɓe juurama kamɓe kala eɓe tinɗen hen en calmini juuri kono kadi ɓe en tinani hen kono mbiyen tan eɗen tintinaɓe eɗen tiniɓe to ɓerɗe men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal tedduɓe hettiɓe joni joni en natat e toɓɓere he tawi toɓɓere nde noon hande mi wona juutowo hen no fewi mi wona kadi daɓɓikintoɗo hen no fewi nde wonno kala ko ɓuuli tan mi arat mi haala e kala kadi ganduɗa hono goɗɗo kadi ko ɓulni kadi jolat tan haala oɗon mbawi noddude en tigui tigui e nder hello e hono Skype ngo haalirde Agname ɓamta pulago Agname Weeraɓe Skype mum naton gaddon yiyande mum e yewtere he wonɓe kadi e nder ɓoggol Skype ngol kadi mbinoɗa ko wiyete ko konngol mbawa jolde e nder yewtere he wonɓe toon to sengo Facebook nodda toon koye Messenger walla numéro WhatsApp nan toon windi so noddi hen oɗon mbawi tigui tigui jeeyede e yewtere he no hannirta ni tedduɓe hettiɓe mbiɗen hande kalaten ko politique ɓe mbi politique ko pene tigui e puyka tigui won hen wiɓe noon ceerno Mouhamadou Samba Diop murtuɗo yo gueno yurmomo yaafomo harnomo aljanna o wi politique e so tawi a wi politique a yiiɗa politique a naata e politique o wi say waɗa politique bonna gueɗe maɗa wadde noon politique ina yaagi politique ina heewi politique ina jogui ko nafata kono politique kadi ina jogui kadi ko lorlata ko nonne kadi kala ko laaɓi kala ko seni wasata asakal yalta hen wadde noon enen ne ƴeewen ko wiyete politique ko oɗo hen politique hande dogowo e nder leyɗe meɗen oɗo politique dogowo e nder leyɗe men beele ganduɗa ko ni hani wonde so tawi en ƴeewi tan waɗoɓe politique e nder leydi ɓe gonani hay ganduɗa hoore maɗa 1% e nder leydi kono so tawi ɓe dawi dillude ɓe dawi dillinde e leydi foof tan wonata koye kaya mbeya leydi foof koye caɗele wonata hankkadi rento heewat caɗele kewat e jeeguji guddete nokkuji gollorɗe ganduɗa yimɓe guddata jaaha ɓen ɓe ganduɗa kadi ganduɗa hoore maɗa janggoɓe jangde tardat yahoɓe kadi ganduɗa hoore maɗa joguiɓe autoji men ƴeewoɓe no gurdi e gueɗe mbaɗe noon tardat kala ɗannotonoɗo ñande hen ɗangal mum tardat jogorɗo kadi ummade kadi banggue goɗɗe arde e ndin ɗon leydi wiyata ko wonde komi yahata saabu hande ñawore ne woodi mi yahata saabu hande seppo ne woodi mi yahata saabu hande ɗum ɗo ene woodi ɗum ɗo ne woodi ko caɗele so tawi woniri hon noon yimɓe goni jamma e ñalawma tan subaka ki koye politique goni ko hen guuri ko ɗum guurdi natɗo e politique hankkadi yiyata goɗɗum
nene haala celoɗa jabade walla jabde, baba haala celoɗa jabde, ceerno haala piltina ƴettoɗa ɗum ganduɗa to mbaɗa mbiya ɗum konguɗi kantorɗi. Goto kala hande koko weeji, goto kala hande koko weeji. Sa haali gona e wajade e nder ko mbajotoɗa ko won konngel ngel ganduɗa ƴettetegel hen taaƴe, ngel waɗe modifié natine hen goɗɗum. Haala ka kala koko moƴƴuno ka wonta bonka, soko wonti bonka indema kadi bonni hen ƴetteɗa hen, kirtinoɗa hen, koynoɗa hen, gaybinoɗa hen. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, so tawi ɗum woni wayidani holɗo paaɗen. En jii hande hayto banggue woteji yimɓeɓe ni mataw hankkadi koko pofti. So wiyama leydi joni 17 million, so wiyama winditi hen ko million ngaji 6, so tawi wiyama e nder winditiɓe he yaaɓe hen wotoyde ko million ngaji 4, en gandi kayde ko gulali e luukali ɗi yimɓeɓe hande koko kasde politique o, kono kadi kastani goppide ala ko gedda ɓokka buubi en, ko gedda ɓokka buubi en. Min jiiɗa politique, min ganda politique koko serde gueɗe banno, kono noon kadi en deewi kadi natude hen kadi ha hande o eɗen naati hen ha ganduɗa wontani en caɗele. Goto foof ko gandu, goto foof ko pamɗo. Hande o ko wiyete ñawoje hande natti jogade fayida haydara. Nde wonno ñawo o ñawata ko hakkille, ñawata ko gandal, kono goɗɗo kadi nana jogui hakkille, mo ala hakkille mo jogui o, kono noon on ɗon hakkille mum ellema mbiya ɓurata yaaji e hakkille ñawo o. Ko yimɓe gaditto ñawoɓe gueɗe mbaɗ noon. Wadde bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, hande yewtere meɗen ko caɗele gonɗe e nder politique no hannirta ni. Goto kala adda hen yiyande mum, wasata neɗɗo daro haala e tawa landa ko wondi ka rokka ɗum sembe ha tiiɗa. E kono noon sa yi hen kadi ko fewani kadi aɗa wawi haalde ɗum ɗon koko naftata tan, wona ko lordata. Kono kadi hen saaha kadi sa haali gonga mo jiiɗa e nder landa tawi wonko feewi hen, woɗɓeɓe ma mbi wonde ode ko codaɗo. So tawi kadi a haali kadi ganduɗa hoore maɗa ko boni hen, ɓe mbiya koye oyo wondi wadde caɗele nan ɗon. Ɗum noon tedduɓe hettiɓe, ñande ne mbaɗiɗo yewtere holno basirtoɗen koye meɗen ko fewte seppoji ɗi, mbasen bonnanede hen, mbasen dañde caɗele elle enen e woɗɓe waɓe no meɗen ni. Ko jewtuɗen hen ko wonko seɓori hen seeɗa, saabu en gandi seppoji ɓennuɗo ɗi, ɗin ɗon seppoji alhamdulillah en nanani ko boni, kono kadi en nani kadi hay ganduɗa hanki walla hecci hanki ene fonno e wadde hono seppo, kono gonɗon seppo nde jomumen mbiya wonde no mbaɗirɗon ni fewani tan, e on saaha lappidade hayso woni won dalilaji goɗɗi ɓe dokkino e wade foof kam elle wonko nana seeɗa. Wadde enenne kadi jokken haalde e wasata kalɗo tawi wondi koye mawɗo leydi o yeeri Macky Sall, wiya min no Macky gollirta ni ene fewimi, ɗo ne fewimi, ɗo fewanimi. No Idriss Seck wayni ɗo ne fewi, ɗo fewani. No Ousmane Sonko wayni ɗo ne fewi, ɗo fewani. No Yewwi Askan wayni, no gandanɗa hoore maɗa no landaji goɗɗi denduɗi mbayni, e landaji cerdiɗo mbayni, no assemblée o wayni, eno leydi ndi doguirta ni. Jomum wawi haalde kanno haala. Goɗɗo on wawi haalde Mauritanie, Gazwani no waɗirtandani ni fewi walla fewani. Premier tour o no waɗirandani est ce que rewi lawol walla rewani lawol, hol caɗele gonɗe hen, beele caɗele ɗe goni koye wotoɓe, walla caɗele ɗe goni koye wotanteɓe, walla caɗele ɗe goni ko e yaltinoɓe résultat ji gotaji ɗi. Beele ko ɗon wayi. E deuxiéme tour mbaɗaɗo hanki one, beele o rewi lawol walla o rewani lawol, holko jangga hen, ko holko rena hen, ko holko dursirte hen. Goto kala adda hen yiyande muɗum, ko ɗum woni hande lamdal meɗen. Kala kebliɗo bisimilla muɗum adda hen yiyande mum no hannirta ni. Ɗum noon damal ko wutti, kala joguiɗo konngol bisimilla muɗum. En camininima booli ko joni abbi en. Amadou Ndongo e salmitama juurama. Amadou Ndongo ne hetti en toon to haalirde nde. E jarama Amadou Ndongo, min kesini kadi duwaw. Jarama Seydi Ndongo, jarama machallah.
soñan gorko moañam godo e gande beele aljanna to gande puɗi gawa ka bilti ngubi kadi gumboɗo salminama jurama wonde men toon to hello Facebook o salminama kono kadi en calmini hono Aliou Ly ceerno Aliou Ly mi salminima gorko mo ɓoggel salminama kono kadi en calmini Demba Hammadi Ba Abdoulaye Soñane kali joni ɓeɗon gonde men toon to sengo Facebook oɗo mbiye kala joguiɗo konngol bisimilla muɗum ne wawi tigui tigui addude yiyande mum no hannirta ni ko wayno Yaya Ka beɗandi mabo en bisimilla makko o wimo abbo en mo tardu seeɗa kono so tawi wari mo tawɗo jonde makko no hannirta ni nan ñanden walla ko ɓoyani ko en kettima ene wiye hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko jiɗɗo wadde 3e mandat haaltama ko jiɗɗo wadde 3e mandat walla ko 3e mbiyen candidature omo yiɗi ƴamtude jonde tataɓere walla ko ɗaɓɓande tataɓere ɓe hen mbi ko ɗum o dartata en calmini Nancy Sall o salminama ko joni abbiyen en calmini mo feewi kadi en kettima jewte mabɓe hanki hakkude makko e Coumba Kudi mbimi Coumba Kuñjo gaccon hakke ko yewtere fattam lamre e yewtere men hannde kadi woɗɗani ɗon eyyi en kettima nde wiya wonde kanko hoorejo leydi ndi omo wawi ƴamtude lefol laamu ɓe mbi omo wawi ɓe mbi o wawa kono noon hande o sa ƴeewi ko ɓuuri hewde jaadi ko o wawa holko o wawa saabu o wino o waɗata wiide waɗata beele sariya haɗi ɗum wadde wiide waɗata beele sariya ene jaaɓi ɗum yo wat beele gandanɗa hoore maɗa e kanɗon haala so tawi ka woppama caggal beele koko foti juulanede walla koko foti hooranede mbiyen ala ko laawol hokkata neɗɗo yo wat ko laawol haɗata neɗɗo wadde te wonno sa haali e nder campagne ko kalata hen ko ha wela sa haali ha weeli yimɓeɓe jiɗuma hen korsinma hen beddanoma hen carte kono so tawi a yeehi ha joɗima hankkadi e jappere he walla hadema joɗade jappere he deftere wotere nana toon nde wona bible nde wona ganduɗa homo alqouranul karim kono konde sariyaji leydi ɗi nana hen tonga mbiyeteɗa ɗiɗo henne sariyaji noon ko ɗiɗo goni ɗo ko kalnoɗa ko foof ha safi ko kalnoɗa ha weeli ko kalnoɗa ha jirwi ko mbawnoɗa haalde ko foof yurno ƴeewa tigui ko kalɗa ko beele ɗum ɗon foof nana ɗo eyi walla ala sa ƴeewi ɗum ɗon ma taw ɗum ko kalanɗa nana hen ma wot ko kalnoɗa kadi aɗa andi kadi ɗum kadi ala hen walla gandanɗa hoore maɗa ko kalɗa ko kadi jamanu mo kalɗa toon o on ɗon jamanu walla kanɗon gonka ka yettaki gandanɗa hoore maɗa ngol ɗo bindagol ɗo e hennene mbiyen tan nden ɗon deftere wonko ne jaɓantuma wonko ne salantuma nden deftere ko e mayre ko nden ƴettata ko nden kollirta a jangguide a faamide ko nden gondirta joni so tawi a wondiri nden ɗon deftere ko kalnoɗa adana koya ɗum foof tawde ala e deftere he yaade haygo holno noon keftirtoɗa ɗum ɗon mbaɗa ko wiyete ko référendum on ɗon so tawi a waɗi ɗum kala sarɗiyeji ɗi jiɗɗa e hesɗitinde aɗa wawi hesɗitinde kanko hoorejo leydi ndi mi anda so tawi eɗen teskito en mbaɗiɗo henne yewtere fodde toɓɓe 15 ɗe o eɓɓuno ɗen ɗon toɓɓe 15 ɗe gotama e wuy e no on saaha wuy o gañi toɓɓe 15 ɗe naati noon eɗe garda seeɗa woni hen ko golla woni hen kadi ko heddi kono e nder ɗen ɗon toɓɓe 15 gandunoɗe foof dari wi ko ganduɗa hoore maɗa kañum warta ko no won hande ministére uji mi sowtata kono mbino warta ko no saabu ɗum ɗon ko firtare yo ɗaccene wonirno ni kono wano wade foof kam wuy kam gañima no wadde hande
to bange fodde ko jangguɓe kaali e fodde ganduɗa humana référendum 2016 on ɗon tawi gonga koɓe mbi ina hokki lamɗo leydi o wawde jottade jappere woni Macky Sall sen kaali leydi Sénégal ɗum ne hokkimo wawde jottade jappere kono noon won wiɓe hankkandi tawde o fewni ko fewnanno yo ya kadi goɗɗo ara yontaɓe hewɓe nana e leydi he jangguɓe hewɓe nana e leydi he ɓen ɗon ganduɗa hoore maɗa kañumene kadi yo ngar dillina sababu won wiɓe noon won wiɓe kadi ala kankay ko ala droit tan droit mandaji tati reggodirde ɗum kay ko latotako ñanden noon nde o namdi goto e halfinaɓe wawɓe anduɓe ñawoje nde ƴewtidi so tawi ko gonga noon omo jogui droit ganduɗa hoore maɗa wawde wadde troisiéme mandat miijoji kadi gaari hen beele ganduɗa hoore maɗa so tawi o andino on wiyata ko waɗata beele omo hollanno on ɗon ɗum kam eɗen gandi walla eɗen jakori ina gasa taw o hollata on ɗon no wawi wade pop bandiraɓe tedduɓe hettiɓe kan haala nan ɗon kono kadi haaluji goɗɗi kadi goodi kadi ɗeɗo henne ñawoje hande jaɓɓaɗe tarñaɗe morñaɗe jejjitaɗe hande goto foof ñawata tan koko weeli ɗum ko so wiyama hande manifestation ene waɗa lawol ne hokki yo manifestation waɗe goto foof wiyata ko droit mo hokkimi droit mo hokkimi droit mo hokkima ya waɗoy ko droit mo hokkuma ko kono beele droit ma no hokkirma dani a waɗiri noon kadi ha timmi walla ala eɗen gandi wonko droit hokki kono jomum ɓurtin he gueɗal a wiya manifestation puɗɗoɗa ko waktu telma ndewata koye ngol ɗon lawol ha yetto ngol ɗon lawol ɗum ɗon sa waɗiri hon noon a helani a rufani a bonnani a golli ha fewi kala noon ko heela hen rufa hen bonna hen so tawi wona no jiɗirɗa dani aɗa foti darade mbiya wonde minen wannoɓe manifestation ummande amen ko ɗum ɗo wonno kono yentuɓe hen mbaɗi kaja e kajaɓe min galda e ɓen ɗon kono en jii ɓen ɗon nattoɓe e nder hen mbaɗa cocktail molotov en mbara pittali ene gueɗe mbaɗ noon bonna bagasuji jannani cuuma galleji jannani walla duppa galleji jannani mbiyen ɓen ɗon hande so tawi naggama wiyete nanguira ko politique wadde bandiraɓe tedduɓe heddiɓe anda ko bandiraɓe tedduɓe heddiɓe holɗo paaɗen so tawi woni so sariye ñaawi wiye sariye wono ñaawirni fewani yimɓe yo ɗacce mbaɗa manifestation goto kala ko wela yo wat so welama yo hel so welama yo ruf so welama yo bonnu so sokama wiye sokira ko politique ɗon ene hulɓini walla gandanɗa hoore maɗa so tawi oɗon manifestation ne waɗe kam jomumen so kala hen kelɗo walla dufɗo wiya oɗo noon min jadanima ko jaydiyankoɓe en jii hande jaydiyankoɓe ko wiyete jaydiyankagal ko de la presse gueɗe mbaɗe noon kono en jii jaydiyankoɓe hande ko politicien ji jaadi koye politicien ji ɓen ɗon analyse uji mbaɗata ɗi chronique mbaɗata o en jii koɓe kalata ko ina yawti gandanɗa hoore maɗa e hono lawol sa hettima tan a andat wonmoɓe jingganta beele ɗum ko darde jaydiyanke en jiini hay naggaɓe hen ƴewtida gueɗe men tawa gandanɗa hoore maɗa deke hay carte presse ngala wadde bandiraɓe tedduɓe hettiɓe so tawi woni welma kaala welma ñiŋa welma jenna so tawi a noddama e lawol wiya nanguirɗa ko politique so tawi leydi wayi noon holɗo paaɗen bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ɗum noon ko ɗum ɗo jinnomi barminde seeɗa mi arani noon ƴettande Macky junggo walla ƴettande Idrissa Seck junggo walla ƴettande Sonko junggo ala mbimi ko gueɗe kalateɗe hen ɗe ko hol jurni fanɗe men faade e on fannu hol no jiiruɗen ɗe gueɗe holko rewi hen lawol holko ɓuuɓi hen ɓerɗe men e holko metti hen ɓerɗe meɗen hande hayso wiyama bindital 17 million ko million ngaji 10 binditto so tawi woto yonti ko million ngaji 5 gotoyta walla ko abbiti hen wadde firti ko wonko muusi ɓerɗe meɗen ɗum ko holɗum ɗum won namdal meɗen hande e gaswani toon to leydi Mauritanie caɗele gonɗe toon ɗe holno jiiruɗen de holko weeli en hen e holko feewi en hen holko ɓuuɓi ɓerɗe e holko ɓuuɓani ɓerɗe en jii hay gandanɗa hoore maɗa leƴƴi ɗi jeeya leñol gotol ne haaɓa e hoore muɗum ina fiidira e hoore muɗum
tawa ko jogdinoɓe caɗele fonnoɓe rendude gandanɗa hoore maɗa ha jolta hujjaji kono ko ɓeene kadi gandanɗa lawodirta kadi hande donki famodirde wadde so wayidani bandiraɓe tedduɓe hettiɓe holɗo paaɗen ɗum noon ko ɗum woni namdal meɗen kala joguiɗo hen konngol bisimilla mum ƴeewen no seɗen mbawi hebde jaynenke goto nanɗo ko koɗɗo kadi hande yewtere nde ƴeewen hande sen namde mamo gonka e hono politique e nder leydi Sénégal ha e Afrique no yiri ɗum e hol yiyande mo koye ƴeewen holko jaɓoto wiyete ko Naysi Sall Naysi Sall saɗa hetti hen gutta micro maɗa bisimilla ma dañ kuro kewɗo Naysi Sall golano gasa taw mo jogui caɗele micro koɗo seeɗa ɗum noon so tawi o heeɓidima eɗen jinno ɓuura arde yacinde toɓɓere nde no hannirta dani ɗum noon haade Naysi arde ƴeewen seɗen mbawi hebde bisimilla Abdourahmane Kane hehe seydi Pam mi salminima joni de hoore haalo ari seydi Pam haal kaƴum ko haal Allah jarama a jarama seydi Pam aɗa andi darade leydi ene mabana institution ko wakkilare mawde kono noon gonga ɗo Ousmane Sonko ñaawa hakkunde muɗum e Mame Mbaye Niang eyi rutti kadi ñaawa hakkunde muɗum e Adjiratou Sarr eyi darade hannde ene wiya ene haɓa ene ƴetta convoi muɗum gila Ziguinchor ha Dakar ene waɗoya délogé président ɗum ɗon ko wakkilare mawde kono noonne kadi ko politique beele so nanngama e laawol o wiye o nanngama gila véridique makko yaltani eyyi ɗum ɗon hankkadi natta wonde ñawore leydi Sénégal wonta hankkadi ñawore politique nanguimo ɗum ɗon ko hen gueɗel so tawi koko ɓuure leydi so tawi koko ɓuranimi min ɓuranimi ko yo makkilaamo laamto kadi laamto kono noon ɗum wona ko ɓuure leydi Sénégal eyyi ɗum wona ko ɓuure leydi Sénégal eyyi ɗiɗo dille hannde gonɗe leydi Sénégal ɗi fof so darima e télévision o wi min dey ko min wino on e 2012 mami haaɓe Abdoulaye Wade ha wasa wadde 3e candidature min nene mi wino on so tawi mi laamima so Allah jaaɓi kaɗanmi koye dow mandat ko gonga hannde so tawi en duttima e nder conseil constitutionnel walla en duttima e deftere gendire Sénégal mboɗo jogui droit wadde 3e candidature kono noon min mi waɗani nde wonno mboɗo wawi wadde 3e candidature kono noon min ko ponnomi wadde nder leydi Sénégal komi waɗi Allah jarama on jarama ɗo e hitande nde mayde walla ɗo e duuɓi sappo garoji a wonta yi manifestation e haare wadde ko ɓuuri leydi Sénégal ko wasa wadde 3e candidature kono so tawi koko ɓuranimi ko ko yo wadde wonno ko bande ñaami tuuti yo ɓurane ko goɗɗo ñaami doli kadi ne Abdoulwahab Kane ene jeeya hannde ko ferli politique leydi Sénégal e yiyande Yaya Alpha Pam kañum no dokkirɗen pouvoir président de la république ni min e yiyandam e ɗum ɓurti no feewi eyyi nde wonno so wiyama ñawore leydi Sénégal ko indépendant ala wona gonga wona gonga ñawore leydi wonata indépendant taw ko population wotata noma jomumen kono tuggandema e conseil constitutionnel ha to supreme court ha to grande instance mo Dakar ha e région aji ɗi fof so tawi ɗum ɗo fof ko président nomata eɗen gandi kay hay sinno yiɗi wadde ko 10e candidature so tawi woni ko ma nawe toon to conseil constitutionnel
a nomata neɗɗo e poste ene ñaama hen ne yara hen ne ma hen ne wuuri hen rutto waɗa rejeté candidature ma wona gonga kadi nde leyɗele mawɗe ɗe gonɗen ɗe fof eɗen gandi justice juge uji ɗi fof ko gotanteji banque ko gotande woteji men ko bangue wadde min e yiyandam ɗon ɗo en chance ta ɗon ɗo en chansani oɗo systéme tuggandema tan e planto ha to supreme court ha to président tribunal mo sénégal tawi ɗum ɗo fof ko président nomata wadde ɗo démocratie ala ɗo gouverneur uji fof préfet ji fof sous préfet ji fof maire uji fof député ji fof palantoji fof wuyɓe paɗe fof ɗum ɗo fof so tawi wiyama ko président ji nom ko président goto woni institution nomowo police et militaire et général uji fof commissaire uji fof capitaine uji fof général uji fof hoto démocratie woni wadde ko oɗo pouvoir hande addani leydi meɗen ndi ferlade nde wonno hankkadi ni hay hunde ala ko neɗɗo wawi hoolade e nder justice sénégal ɗon ɗo woni omo yiɗi ko président jogui ko kala ko on waɗi ɓe mbiyata ko wona gonga wadde ɗo ko caɗele heddi ko alay sago obligatoirement leydi ndi ndentoɗen ko tumano e pétrole et gaz so tawi naati leydi ko nde wonno ko ngaalu gongu hen ngu ko kañum jogui aduna o fof ko dirata hen eko umata hen ko weeyata hen eko regata hen eko lumbato fof so tawi ummato koye pétrole et gaz sikki ala ɗum ardani iblis nde wonno aljanna no way welde ni ardata koye iblis Allah tagi jeygol takki ɗon kado anɓe Muhammadu a tagi aljanna fewni ɗum ha fewi yoni ɗum ha fewi kado yiɗɓe Muhammadu enenne so tawi pétrole et gaz ari alay sago leydi meɗen ndi mbaɗen création min ko muusimi ko woni mi yiɗa candidature troisiéme candidature makki ko makki hande o kañum woni hoodere Afrique aduna Allah o fof ne watte makko haqqille Obama ñanden windimo leetere wi ko an jogori wonde candidature Amérique e wonde secrétaire général de Nations Unies kono hande wattu haqqille bruit ma ɗiɗi keewi ha ɓurti to leydi ma ndi ne heewi caɗele hande e te kadi mbasa yejidde Moussa Macky Sall mine ma ɗiɗo eɗen jodde suudu 2013 eɗen ñoha Yaya Jammeh be careful woni remta min kam carrément nde wonno mboɗo andi hande Macky ne jogui gueɗal mangal e aduna he kono ñande o dari e micro o noosi troisiéme candidature ko heewi o bonirama ɗum ɗo noon ko yiyande Yaya Alpha Pam waɗi concerne kadi ko kañum Abdoul Wahab kan gorko mo Agnam yoroyaɓe mi salmini Moussa Samba Tigga mi salmini Ibrahima Oumar kan katantelengel mo Agnam yoroyaɓe Allah jarama mi weltima e ngoɗo nodda ceer Yaya haadema woɗɗoyde mi nani ko kalɗa ko kadi beele goo gandanɗa hoore maɗa goo gadano kam so tawi no wonde ñawoɓe ɓe foof kañumen jinganta ko joƴƴinɓe beele Abdou Diouf no ene iwa e jappere taw ko piyaɗo Abdou Diouf ko ɓen ɗo ñawoɓe de mbi Abdou Diouf a gañama Seydi Diouf a gañama Abdoulaye Wade jooɗima Abdoulaye Wade nde ari nde wasata modification walla ko fewtini hen to banggue ñawoje woodi ɓe ardine gueɗe mbaɗ noon kono nde Abdoulaye Wade fiyete nde on saaha ministére de l' intérieur nan ɗon ha yetti président o kono ɗon kadi o fiyama Macky Sall e nder ganduɗa homaɗa hono maire uji keɓɗi ɗi o perdi ɗi ɗin ɗon so ñawoɓe joni so tawi ko banggue makko kenno kañumen pewnani beele ɓe a sikkano wonde ɓe ponno ko ɓafta tan ha laaɓa tan ɓe kettino banggue président wonanno nafoore mabɓe tawde ɓe jiiɗi wonde ɗon beele kadi député ji ɗi hande kadi ngal ɗo ɓittudal gongal toon to assemblée hande o gandanɗa hoore maɗa wiye
kono majorité ala on timmani ɓurɗon ko neɗɗo goto walla ko neɗɗo goto manquira ɗon gueɗe mbaɗe noon beele ɗum ne kadi gandanɗa mo sawino wonino e ñawoɓe ɓe kañumen nunɗani e on banggue a sikkano ɓe ƴettat ɗe gueɗe foof tan ɓe ɓakkana Macky Sall ha laaɓa taari kam Macky Sall joguiɗen gueɗe beele toon kadi a yiyani toon ɓe nunɗi fodde no mbiruɗa ni ay Abdoul Wahab kan ala fof ko addanta politique welde so wona no kaldirten ɗo ni ay ko kalɗa ɗo ko kalɗa ɗo joni ko kalɗa ko gonga so caggal ko min nomma mi wotodirama so tawi a wona nunɗuɗo est ce que aɗa rokka mo poɗodiranomi o polgo ala a rokkata kay a rokkata kay walla a rokkata kay no wawi wonde foof ɗon ko gonga ɗo kalɗa Abdoulaye Wadde Abdou Diouf ɗo ko gonga ɗo kalɗa Abdoulaye Wadde ɗo ko gonga ɗo kalɗa kadi ne député ji ɗi foof ko gonga ko kalɗa kadi ne ɗo maire ji ɗo ɗon fof ɗum ɗo fof ko gonga nde wonno hay sinna woɗi no yaari toon ni mate wona hande biyawo Macky Sall gasta o ko juge uji Macky Sall ɗi day dokkimo maire de Ziguinchor kadi Abdoulaye Balde ayi ɗum ɗo fof ko gonga kono noonne kadi yurnito tan annene kala ɗo gonga woni enen fulɓe sen jiɗi ɗon takkude fenande mbeten ko maslaha walla sen jiɗi ɗon takkude fenande mbiyen fenande jokkore en ɗam fenande jokkore en ɗam ɓuri gonga taƴoyna wona gonga eyyi ko noon ayiɗo jiiɗa ɗo hay goto ñamata molo turu so wona mbiɗa ɗum ngal colal alay sago mawninangal ko ni ayno mbaɗɗa ayno no kalduɗa ɗo ni ko ni tigi politique watte ene woodi ɗo kay koɗo memetake tan ɗo noon ene ɗacco minnene aɗani mi wiyani ko kalminane ko gonga anani mbimi ɗum ɗo ko yende Yaya Alpha Pam joni noon min yiyandam nde ende gasa nde wona gonga an ko yendema nde woni gonga joni noon est ce que mi tawtoyti ala mi tawtoytama ha yewtere nde gasa mi ƴeewa tawtuɓe mino foti a tawtata kam a jarama a tawtata kam mi tawtatama kono wasa tawtodirɗen tawi koto gonga woni Yaya mami ƴeewu mbeteɗen keɓa Naysi Sall Naysi Sall ne gasa o jogui caɗele guddigol micro Naysi Sall heeɗi en gutta micro maɗa min gaare maɗa hande kadi ɓeɗen ka computer kadi ka jayneke machallah en cuwa yiide Abbas Sarr ɓenen sowaɓe men ma ɓeydo welde Seydi Pam assalamu aleykum he machallah micro uttima sogo Naysi jaam Allah ñalle ma problème connexion seeɗa tan gonga wallahi Seydi Sall a saminama a juurama to jeeyɗa e cuuɗi men e hoto gonɗa oɗo saaha joni eyyi min ko jawol jeeyami jawol Mauritanie o jowol saare wajjuɓe ndeni gonga eyyi kono Allah waɗi mi anda toon noon kono ko toon jeeyami te mbaɗi farnoro ɗum ne kadi ndax min mbaɗi yiɗi pulago tigui maayo wona kerol kadi ɓeydima welde saabu nde gadɗen yewtere nde mbiɗen ko wonde ko kalten ko politique o noon eɗen kaala Sénégal eɗen kaala Mauritanie eɗen kaala gonka Sénégal hande caɗele gonɗe toon ɗe gardigu ngu manifestation ngaji ɗi haareji ɗi bonandeji ɗi e gueɗe mbaɗe noon kono kadi caɗele gonɗe Mauritanie ɗe woteji mbaɗi premier tour wonko haala hen deuxiéme tour wonko ñiŋa hen e gueɗe mbaɗe noon e holno jiiruɗa hande politique aji men ɗi noɗi cifori ni beele gandanɗa hoore maɗa so tawi wonino ko an ñawata walla yiyande joguiɗa hen tan holno jiiruɗa gueɗe ɗe Seydi Sall Balo bisimilla a jarama ɗum fewi machallah nane ha joni mboɗo mi heeɗo on yewtere nde no waɗi fayida kono mi yiɗno arde tan e point goto
point mo ganduɗa jaltuɗo joni o ko hen o darino manam affaire troisième mandat Macky Sall o wonta ganduɗa mboɗi tawtamo wonta ganduɗa kadi min dakkodirani hen parce que c'est vrai que il y a pas à la séparation de pouvoir Macky Sall wattanome yimɓe foof kono ɗon affaire troisième mandat makko kadi fawi koye question de droit c'est-à-dire que wona hunde de ganduɗa tan ko ni ay ha men we ngon dogo c'est-à-dire wona hunde ko ganduɗa wawa jewtede ala woni comme ko ganduɗa ko wiyete ɗum ko évangile walla mbiya ɗum ko le Coran wawa waɗede modifié walla wawa dañde question d'interprétation ayi ɗo ko probléme interprétation woni ɗo c'est-à-dire que so wi 2 mandats consécutifs nden wona kanko o waɗani tawa diɗon didi mandat parce que o kanko adino wadde ko mandat de 7 ans il faut que toon kadi juriste di toon ɓe luurodiri te ɗum ɗon ne c'est une question d'interprétation c'est possible parce que so tawi a waɗi ɗum interprété no feewi omo jogui droit dañde troisième mandat si qu'on se dise la vérité wona ko ganduɗa tan koko troisième mandat wona ko uddi e makko no udditi ko damal udditingal joni noon ɓe na dakkodira hen ɓeya dakkodirani hen mais min mi namdima juriste mawɗo mi wona juriste noon min komi journaliste enseignante kono mi namdima juriste wi kam si omo jani droit wadde troisième mandat parce que mandat oɗo mo waɗi jeeyaka e 2 mandats consécutifs de 5 ans ndi o foti wadde ɗi aɗa andi toon kon ko question d'interprétation toon kadi bon won damal mo ganduɗa no udditinima joni noon peut-être kanko nde o wiyata nul n'a le droit hay goto ala droit wadde didi mandat reggodirɗi o alano on signification c'est-à-dire ɗum ɗon o famirano ɗum noon ɗum tahi kanko ne o wino n'est ce pas o watta troisième mandat kono kadi nde o yeehi ha e nder plusieurs paramètres uji naati woodi di heewi di ganduɗa o yii ɗum o andi kanko ne omo jogui possibilité wadde troisième mandat toon ne min mi yani toon caɗele nen so Allah mi yani caɗele ɗe ganduɗa no fotima hadde wadde troisième mandat so tawi constitution jewtama andi omo foti wadde troisième mandat ɗum ɗon ko goo et puis Didi kanko vraiment wona pour affaire je sais pas comment trop le dire pour affaire leñamago parce que komi pulaar parce que ken haalpulareɓe parce que Macky Sall ko haalpular kono ko liggotoɗo yo yimɓe kaldu goon ko liggotoɗo sa ari e nder ndiɗo leydi sa yi projet di o darni ɗo sa yi ko watta e affaire pour régler chômage pour wallude rewɓe pour également dans le secteur du développement de façon générale ganda ko liggotoɗo tigi projet ji makko nani dari projet ji ɗi o gaynani ɗum mais pour ɗum kadi amdade goɗɗo manda beydade yarude wuuro ngo yesso e gayna kadi projet ji ɗi ganduɗa o dartinino ɗum par ce que so tawi mo ganduɗa waɗi hande 5 mais so hokkama kadi balde seeɗa yesso janggo no wawi wadde 10 walla waɗa 15 voilà et oɗon posture quand même eɗen wawi famdemo eɗen wawi andude kadi que ko pour bural en tout cas ko pour bural leydi ndi goo mais wonto ganduɗa kadi no deebi hawnade seeɗa aɗa andi to deebi hawnade seeɗa peut être ko konngol makko kadi mo totto ha pat o wi o watta 2 mandats ça quand même ɗum ɗon ne wax dëgg yalla o haalino ɗum te ay toye nde haalanmi nde mi haali kadi raison ngaji ɗi tahi o yiɗi wadde kadi 3e mandat kono kadi sen diwti raison ngaji ɗi ɗon no woodi banggue mo ganduɗa ko positif no woodi banggue mo ganduɗa aussi ko négatif banggue mo négatif o c'est que kanko e hoore makko o darinoma haw noddi référendum o wi o watta 3 mandats joni noon so arti kadi o wi omo watta 3 mandats kadi toon kadi so tawi en kalodiri gonga tan ma ustumo seeɗa ustaneddagal makko seeɗa par ce que ko konngol makko mo tottirno ha gayni konngol makko o jamfato ce qu'on appelle la désacralisation de la parole aɗa andi sen duttitima seeɗa caggal ayi mamiraɓe men nden kamɓe ɓe ñodirtano kayit
be dartata no seede be watta haydara konngol mabbe rek yonino so be kaalino tan gasi sa haalde diw sa neddo wiyata ko neddo wiino ni ma andu neddo on don nan to konngol mum no feewi kono kadi so tawi a wiino ni kadi ruttoda kadi wiya goddum parce que o wiino ni o wino o watta 2 mandats consécutifs dum donne ko analyse goddo kono so dum yawti kadi sen wadi sen mi anda so tay mbadi boyi e boggol gol seeda no ala cadel ala gonno ciagal ma hal so nyaay kongol tam mi ara mum inchallah voilà l'autre problème c'est que sen wadi analyse situation politique actuellement Sénégal min burdo do Macky Sall mi yani dum mo dejni berndam no Macky Sall franchement mi yani dum mo wadi tey no Macky Sall mi yani dum jando programme waddo soutenable no Macky Sall mi yani dum tawa so tay yimbe tan haalata ko gonga un candidat potentiel mo ganduda no woni niveau mo tolni o min mi yani dum tawa woni politique makko intérieur comme politique makko extérieur nder leydi men comme tiagal leydi men opposant mo wiyete darido sara makko mo yimbe fof kalato go disons yimbe fof kalato aussi est ce que wana ko yimbe wadi fabrique tan est ce que wana affaire Ousmane Sonko est ce que wana aussi yimbe be nawi dum to yettaki affaire Ousmane Sonko est ce que wana aussi une fabrication de l'opinion c'est à dire que taw yimbe be wala kanko e partisan ji makko jema taw wadde véhiculer certaines choses de ganduda en réalité ça wadi dum vérifier yarani non parce que attention mi halat hude ko gandumi Ousmane Sonko yimbe be no kulimo suusa yimbe be no kulimo par discours de wattadi yimbe be no kulimo par aussi yimbe makko so jalti e teleji walla no wadde to comporté woni no kaldata ni o mo woni neddo fitina seeda e der dum don fof non na tahi kadi yimbe be mijoji mabbe haggillaji mabbe fof no rutto kadi e président Macky Sall adandi di don façon fof so tay koy opposition tan kedoto don be yaltinta o don volle fof be yaltinta di don côté fof kono attention yimbe be no Sénégal yimbe be gagnani Macky de e be gondini mo wona ko yete ko tan dans la propagande ni tan sikate dum woni gonga et pour l'instant dum jitno mi tan wo wadde comme contribution ya pam hokkam ndokke kam seeda naysa jarama e mami garte maada an yaay Alpha Pam kono kadi won musiddo goto nodduden ton to hello Facebook Ceerno Aliwli jam ala nyalema السلام عليكم ورحمة الله شيخ عبد ورحمة الله سيدي لي سيد كان من شلني من جوري نبدا تمبر جامونتون نغنا الله مجيري الحمد لله ويرام ايونام ko ngendi kenden dan to dayra fursa hedade gedde rezo nga kaser gonga wallahi tigi mashallah bismillah adde wono hello Facebook gilnan nani ko bandirabe fuddi halde ko anne kadi addu yenama gil fuddami hedima d'abord fuddori da dum do dum ni wadi fayida no feewi jarama hande kam min nangir ka journaliste d'information tigri kala jono nansi ko men matir golle dum yondum hen bi wara yara yes mo andine puddino dande edo jaarata joni don gaddirta gedde ni jaram ina andi ada yara yes nyaagi kadi Allah nawru yes ko ciar anda dum moji wona ko gol gandirde mi wona ko gol gandirden le Congo gonga wallahi mi yaltube bandira debbo e musiddo Pam salni bi hedi be badi fadila gonga e donc jogi yende tan yende seeda bismillah almada haali hen hala jinnaado ben mawdo men Mamadou Samba Diop murtu Allah subhanahu wa ta'ala yurmo yafom amin ya gan amin wonde sawi wadata politique ma neddo mo foccaaki wat politique fijirma adandi gonga burani dum don quoi parce que leyndi enen enay jiyande meden ko buri heewde wiete ko neddo woni politique dal wona neddo pewdo ko buri hen heewde quoi e wondude dum wodani e wondude wona non foti waade e so woni kadi wado politique be wona fewbe te ko kambe tan gardoto wadde kay fewbe ne kambe kamen ne wadde politique be ne gardo kamen ne fewntade kay men be gardo wallahi so fewbe gardaaki honde fewten en jogorade fewde dege wadde ceerno jangino qur'an no foti wadde politique ceerno jangino pular no foti wadde politique
gonɗo e ngesa muɗum ina rema no foti wadde politique joni noon ko holko woni politique e holno waɗirta politique ɗo tan woni haala ka hol politique mo waɗata holko ko politique moƴƴo politique laaɓɗo politique mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗatno politique mo moƴƴuɓe men fuutankoɓe mbanno mo ganduɗa hoore maɓe woni almameɓe fuuta politique mo ɓe mbanno ha hande Amérique hoore mum wiya yettaki ɗon to banggue ñeñƴal to banggue potale fof ha ɗum wonnen ɗo Cheikh Souleymane Bale ha ɗo ɓe jettay ɗon donc ɗiɗo politique aji kay so neɗɗo ari wadde ɗum ina moƴƴi ha maayi dege noon wadde wiyetaki tan ko ngol ɗo leñol woppirte politique walla ko jannguɓe nde ɗo jangde woppirte politique heddiɓe kay yo keet caggal maɓɓe tan foɓɓanaɓe ala ɗum hanani wonde eyyi ɓe pewani ɓe so ngoni fewɓe poti arde état reftinde gueɗe lawol par ce que ɗum ɓenni min ko banggue dimre nde jinmi artude banggue hakkude Ousmane Sonko no dillirti e leydi he tout ça no ɗum jinmi artude ferguitande no walla joɓɓu so waɗi saaha ƴeewen ferguitaɗo to ferguitaɗo hade jommugo ferguitaɗo basen ƴeewde tan ɗo yanaɗo Ousmane Sonko sikki ala omo jogui joɓɓi omo jogui erraji kono ko heɓata neɗɗo fof ɗum ena kankone ɗum heeɓimo o heeƴi erraji won gueɗe kono laamu nguni kañumni won ko fawimo taw hay goto dewnoɗo ɗo hono makko meeɗano fawede ɗum ɗon eyyi yeeru oɗo ummade waɗede convoqué ɗo en tribunal wiyano ummo galle ma ene yaaha ummo taw policier ɓe daari galle muɗum mbiya ɗum ko ɗo ndewata rewataɗo ɗum meeɗano wadde e leydi he Idriss Seck en mbaɗa convoqué jeehi fi touruji jeehi université jeehi partout ha to beela puɗɗi yaade tribunal ok isalen haysino mbaɗano ko convoqué tribunal jettanoki ɗon nawaka toon kamen kono mbaɗino tourné e nder leydi he fof goppa mbaɗi tourné ji mumen facilement goppa mbaɗi tourné ji mumen librement kanko noon foti peede o waɗa tourné makko librement comme tous les citoyens sénégalais an hande sa convoquant wiyetake rewɗo goɗɗo so convoquant wiyetake rewɗo kuuɗe fof noon waɗɓe ɗum ɓe hadno en mbadde mbiyata kon ƴettan ɗum peeje mbiyata kon ƴettan ɗum konnguli la chaque année soɓe ngari ɗo maɓe mbi ha waɗino ko so tawi o rewi ga addu ɗum so tawi o rewi ɗo addu ɗum pourtant woɓɓe ɗum yiyano koye mumen pourquoi ɗum yiye makko yo woppe waɗa ayɓe mbi a ala droit fiide ɓiye mbiya ko piiruɗamo mbiya piiru mum somi nelimo salot ala a nelanmo haw salo on saaha piyamo woni jogoɗa dalilu kono hoto wi somi wimo hunde ko caltoɗo mboɗo fiyamo gilum suwa wiidemo kanko no fonno woppede o rewɗo ɗo ha adda caɗele e on tuma noon wiya haade a yiide a yii a rewi ɗo ɗum noon a reftata ɗo hen ñande wonde kono ko guila e premier o haɗa rewde ɗo foti rewde ɗo donc e haqqeji makko goɗɗi ɗi o haɗa ha heewi ɗum ɗo ene jeeya ko adde fitinaji ɗi so tawi tan o woppama tan o yeehi o yalti o ɗum ni o haɗaka o rokkama ɗum ɗo makko o yeehi watta caɗele eyyi convoquede salon nde ɗum ɗon ko erreur mawɗo par ce que convoque ɗon ɓe janggo e jam so yiiɗi wadde hono ko ɓen mbaɗantamo validé donc ɓen so mbaɗani validé o wawa yaade hay nokku donc ɗum ɗon wawa ɗum ni joni noon ceerno Pam somi arte haala makko haalaji makko no mbaɗi fayi ene mbaɗi nafoore joni noon won ko haali anne woodi no paamirɗa min e yiyannam ko haali ko ene paamirɗa no gaddiri hen haala mani ene sefti seeɗa kanko haali ko conseil constitutionnel jooɗiɓe toon ɓe ko Macky Sall joƴƴi toon walla mbiyen ko Abdoul Wahab joƴƴin ɗumen toon ceerno Abdoul Wahab joƴƴin ɗumen toon e ñawanta ceerno Abdoul Wahab so wona ko yiɗi ko ɗum jiida e wote mbaɗama carte beddama limama e yeesam limama e yeeso maɗa gueɗɗi ɗe ɗe certi seeɗa par exemple woteji ɗi waɗɓe ɗum validé ɓe mbawa wadde validé so wona ko feeñi guiti yimɓe ɓe ko mi anda so tawi a faami wote mbaɗama kala bureau garɗa PV ɓe tuguno PV ji ɗi PV ji kala bureau garɗa e wote kongo wawi fof ngo woɗɗo ma tawɗo neɗɗo Abdoul Wahab ma tawɗo neɗɗo Pam ma tawɗo neɗɗo Aliou Ly donc mi wawa dañde ɗon yimɓe sappo mi rokke ɗon neɗɗel gotel taw neɗɗam no dari ene ndaara anda so tawi a faami journaliste ji ɗi ene dari ene ndaara journaliste ji aduna ɗi ene dari ene ndaara donc wotanede wiye ko an gañi hono no Macky gañirino Ablaye Wade ni Ablaye Wade ala ko wawi wadde so wona jabde no wadda gañirino juufni juuf wawa wadde so wona jabde ɗum jiida e yaade to conseil constitutionnel ƴeewa yimɓe ɓe joƴƴini toon ɓe wooda ko modifie toon walla wiya ƴeewanam toon damel to jalkiri aɗa gueɗɗe ɗe jiida so tawi a faami ɗon waɗ somi faami jiɗɗa wiide ko kamɓe eɓe jogii lobogel tan ngel ɓe mbawi wujjude e ene jogii hettoɓe mbawa kamɓe wujjude saabu to hanko guite fof fawi hen bandiraɗo debbo haali ɗon bandiraɗo debbo ɓennuɗo haali ɗon waɗa saha ko interprétation waɗata ɗum ɗo woni faamuyaji ɗum no waɗi hay nder Qur'ana no waɗi ɗum faamuyaji ceer aya ara walla hadis ara o jogo oɗo faamu oɗo jogo oɗo faamu
donc bangi hande wiyeede makki sumi rokkima yeru wiyeede makki on foti wadde 3e mandat walla forani wadde nde kalden fof mbiyata kañum woni gonga taw ko anduɓe noon kadi kaali taw wona baaɗon am min walla baaɗon maɗa ala taw ko anduɓe ɗum tigi kaali biiɗo o wawa wadde ko hokka dalilaji mbiya ko o woni gonga biiɗo wawi wadde hokka dalilaji mbiya ko oɗo wawi woni gonga te ɗiɗi fof mbawa wonde gonga donc ko famuyaji certa donc jiɗɗo joƴƴindemo so ari to muɗum yarato foti wawde jooɗorat to mo yiɗa joƴƴindemo so ari to muɗum yarato wawa jooɗorat to mi anda sa faami quoi donc mi faami ko jiɗɗa haalde ko firtan ko yaya wonɗo jaaduɗa e makko wonɗo kadi ɗo ganduɗa kadi yiyande ne joguiɗa kadi e Sonko saabu kanko mo jogui won erreraji ɗi o jogui hay sinno woni ganduɗa hormaɗa kadi uma tooñe seeɗa ɗone kadi ayi kono hande o so tawi ganduɗa homaɗa hande leydi ko wiyete ko tawde an ka jangguɗo ceerno Aliou mbeɗa andi ka ceernajo eɗen gandi leydi waɗata hen ko lamɗo wonata hen lamɗo o ko kanko tigui ñawata yimɓe e dow sariya e dow ganduɗa homaɗa nunɗal ɗumne kadi ko hunde fonde wonde hande o en jii ko mbiyata ko gassa en turuɗa lorde mane wiyete ni e gueɗe baɗe noon nder leydi ewa ete voilà te hande o so tawi wiya manifestation joni jeeta ko yimɓeɓe kela duufa e gueɗe baɗe noon so tawi hono police ji anda ko police ji gaari mbaddateɓeɓe ko garmi gara ko hunde hulɓinide e te so tawi kadi ɓe daari kadi ɓe jaggi neɗɗo kadi wiye jagguira kadi ko politique e te so en duttima e aya Qur'ana wonto Allah wino to haaldano e annabi Dawuda to wenno ya Dawuda inna ja'alna khalifatan fil ardi fahkum bayna nas bil haqqi wona e ɗon joni e on ɗon aya joni so artirimo joni e wawde tambade leydi holko jangata ɗon an tade a tanka sen garti on aya en janat fahkum bayna nasi bil haqqi ya ñaaw yimɓeɓe hakkude yimɓe e ñaaw gonga hakkude mabɓe ɗum ɗon ko ñaawoje sharia enen nde garɗen hande sa ari so Macky Sall a yiɗum ñaaw sharia hokkam ceerno Moussa Ka o tongatano matema Moussa ceerno wonde on mbuɗi samdirde makko tan eyyi ma samdir ceerno ma hokkumo nam Moussa Ka to Kobelo Seydi Ka mi salmini juurima ya mi wayrinandema de wayrinande o jooji ma de wallahi woodi ɓooyi Sénégal ngol lawol seeɗa ɗon kadi sa yiɗona yewor gueɗɗe presque on joni tati mi nanani o jooji maɗa jaabowaji ɓe machallah bo ha kawri en e nokkuji muɗum so Allah jaaɓi ɗo ko hello politique haalte ɗo hannde moƴƴi inchallah garten en sallah jaaɓi ceerno Abdoul joni tonguirɗo tan ceerno Aliou eyyi mo aɗani mi gaynani haalde kuppuɗami hawre gadduɗa namdal eyyi yafo ɗum foy wa noon hatta so tawi wonon ɓe ɓoggole en luɓirta woɓɓe naata inchallahu taala eyyi won joguiɓe konngol eyyi aɗa wawi arde hen tan tawga inchallah joni so tawi en jeehi to mbiɗa ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi fahkum bayna nas bil haqq sen jeehi toon leyɗele men ɗe pawake fahkum bayna nas bil haqq ɗe pawake ñaawde yimɓeɓe e gonga d' abord ɗum ɗon ko ñaawoje sharia ɗi Allah tellini ɗe nabiyullahi Dawud Allah totti ɗum ko deftere ene wiye Zabour ko ndeno ñawrata est ce que Macky Sall deftere joguide Allah tottimo ɗum ne walla ko français ji tottimo Allah tottanimo kono ko leydi ndi foof rendi windi tottimo wadde ñawoje ɗe gona goote ɗen ɗon woni ɗeɗo ñawoje ngal ɗo namdo aranno ko ñawroɓe sharia anani enen en ñawrani sharia ñawrata ko constitution ɗum foy wani noon constitution so ñawranomo nunɗi ma yimɓe gonanno e peewal e deeye woni haala ka anda sa faami ko constitution so ñawranomo mais beele o ñawrama ko ɗo woni haala ka min jiirumi ko o ñawraka mi rokkuma hen yeru hande sokateɓe fof ko ene wona temedde nayo neɗɗo a yiyata hen neɗɗo Macky Sall ceerno Abdoul Wahab a suusa wiide yimɓe Macky Sall fof ko fewɓe yimɓe APR fof a wiyata ñamani kalis non kamɓe fof nani kamɓe fof e oɗo fannu ɓe mbawata sokede hen saabu so tawi ganduɗa homata ko ka mbaɗo manifestation ko neɗɗo maɗa nanga a ƴetti koptel monotof a yiiɗi warde yimɓe so tawi nanggal ene nangue holde poɗɗo nanguede nangueteke ko mbaɗo boni o jewtuno ko wayi noon won binoɗomi yimɓeɓe ina nangue mbimi ko selli ko eko jiimi min kala nangaɗo ko poɗɗo nanguede yo aɗa andi hoto caɗele goni won poɗɓe nanguede ɓe nangaka anda sa faami eyyi nangaɓe ɓe min ala hen fof mo mbiyatmi oɗo laamu koko toñi ɗum hakke ko tinmi ko ala mbiyami laamu ko toñi ɗum kono mbiyanmi ko won foɗɓe nanguede nan toon nangaka no mbaɗa ko weli ɗumen eyyi
moƴƴi oɗo biyeteɗo Bouga Joli nanga ko jungoye poche ko fo biye woni ligge makko ko anda jila ko ɓoy hoto wono mona yahaju makko beccun oɗo hen wari ko yimɓe ɗiɗo hen goto ubba ko ene wuuri ɓoyani ko kori min jaltini ɗum par ce que ko nde yalti ko duuɓi ɗiɗi waɗi toon woppa ubbuɗo neɗɗo no wuuri ɓe wadduno toon de on kam ñaawama waɗa condamné ne ko ndeno sankini kanko ala on ñaawama Ceerno Aliou non o jaafoɗa Ceerno Abdoul o ñaawa joni liberté provisoire jaafoɗa tan Ceerno Abdoul ham gaynal pour holludemo potal ala so potal ala deyre wodata o maayi caggal leydi nde ñande o sokande ñande o wiya o sokama o ala ɗon o sokama de ko weeti mum sanki Ceerno Aliou jaafoɗa non o woppama ko juuti o hokkama liberté ko juuti toon paani ham yettin ɗum mi arema naysi jaafoɗa mbimi kanko e Ceerno Aliou tongu han kadi mbeɗe heddiɓe naata non jaafoɗa min jinmi haalde ko potal woni ko woodani leydi he potal so woodani nunɗal so woodani deyre woodata abada eyi il faut ko nunɗal wooda beccune est ce que aɗa andi omo jaggitino yimɓe hakke jeeɗiɗi woɓɓe est ce que aɗa andi kamɓe fof makki waɗiɓe gracier woppiɓe oɗo 2022 kamɓe warnoɓe yimɓe est ce que aɗa andi ɗum mi anda exactement wallahi ɓe goppama barɗo neɗɗo hono waɗirte gracier o warani ko min o warani ko an laamu ara woppamo ceerno bon mi woɗo ha ɓooya mais potan woni caɗele meɗen jaafoɗoni ay ɗo henne ne yiwone memo machallah rokki yeru kadi a jarama seydi Liri Boussa jarama golle ma jooɗi peewi ɗum noon Ceerno Aliou jarama o noddi ɗen ko toon to hello Facebook e kettimama no hannis ni yo guene yomo moƴƴere Ceerno Aliou mamin garte maɗa ne wawi ɗo yees seeɗa so tawi wonko ɓulniɗa goɗɗum aɗa wawi natude kono hadde nden en gartata ɓoggol he seeɗa jettoɗen bandiraɓe ñaaguiɓe konngol ɓe Nancy mami are maɗa an e Yaya Pam fof ɗum komin taƴi on gartuɗa fof goɗɗo inchallah nani eyyi joni sa yiiɗi tan on sa so yonti natta bisimilla e an waɗa wawi yaltude kettoɗa e hello Facebook e beele goɗɗo wawa natirde on banggue voilà e Tidiane Tafsir Thiam bisimilla Ceerno mi salminima seydi Ka a jarama seydi Thiam gotum bisimilla Yaya Ka non ɗo kañum ene muudena ko umoni hakkille e kala sago gonga seydi Thiam mi salmini dennam liiru jaltuɗo no Aliou ɓoggel kadi vraiment mi weltanima no feewi ko ɗum woni ko yiya e rendoji men walla démocratie walla liberté wallahi moni fof adda yiyande mum kadi horme e yiyande mum mbiya noon Nancy noon hunde ko doge wona ari wala gan mbuɓɓata wi Nancy yo famno golle janani ɓandu mu les wonat inchallah ok bon kono ɗum kam Ceerno Abdoul yewtere waɗi fayide ko kalla ko hunde fonde haalen aɗa andi Sénégal hannde o saaha politique o no yarata ni ene hulɓini Ceerno Abdoul Wahab kadi no politique o yarata ni fof ko laamu ngu lelnirno politique o no denɓe wiiri ni constitution o no wiiri ni enen fof eɗen nganndi nde président Macky Sall arata nde wonno ko duuɓi jeeɗiɗi ɓoymata ɗum duuɓi joyi constitution wi wonde ala o wawa wadde ɗum ko duuɓi jeeɗiɗi o waɗa ha timma one goɗɗum fuɗɗo arde e nder hen noon waɗi tonngol less sa teskini hay leyɗele men ga ene wiye windande sewne ne heewani wiyeede ko noon heɓat siforade e nder hen noon waɗi dem cilel micro ma ɓeeɗo mbima dem cilel oui micro ma e Tidiane hokku oɗo to mbeten so tawi o mbeto libre mo kanko gartene ɓoggol he sabu micro makko dilla no fewi o natir ko Facebook gacca hakke Tidiane Tafsir Thiam ɗum noon dembe cilel bisimilla jaam ñalle ma to almami Abdoul salminima Seydi Bapoulo mi salmini Ceerno Tidiane e Ceerno Alpha eyyi wan noon mboɗo daɗani fewi tan mi naniɓe kamɓe ɗi tan mbimi mi andi no mboɗo heeɗi ɗum noon mi ɗacciri on tan mi heeɗa heeɗade eyyi ɗum noon mi salminiɓe tan mi nani koɓe kaali ko ɓaade min mbawa ɗum haalde tan mi heeɓa hande ɗacciri tan mi heeɗo bisimilla ala caɗele kadi gonɗa ko Gabo an aɗa hoorema aɗa wawi haalde no jiiruɗa politique aji ni ko dogata Sénégal ko dogata Mauritanie eno jiiruɗa Gabo no siforida ni différence gonɗo hen o gongaji gonɗi hen ɗi e kadi ko mettuma hen ko foof kadi no yarata nda ni e ko ɗum woni lamdal meɗen hannde
ɗum noon mamin garta maɗa inchallah taw ɓuuri heɓidade so Allah jaaɓi. D'accord. a jarama seydi Bapullo natirno ko hello Facebook gorko mañoreɓe a jarama e Tidiane tan firtama waɗa ɓoggol bisimilla. ewa seydi ka mi salmini gabonal e kadi no mbiyumi ni joni Sénégal naaɓe ɓe wonde yaruɓe mawɗo leydi ndi ɓe mbiya ko kankana woni joyi ɓe to mbi wonde ko kanko wiino wonde ala o waɗata ɗiɗi tan o waɗata ko haaɗo ɗon kadi sen teskima heddo noon noɓe mbirata ni ɓe mbima wonde konngol constitution ngol ɓuuri tiide konngol mawɗo leydi gonga kono enen fof kam so tawi eɗen teskiti président nde yiilo toon nde wiino ko oɗo mandat woni mandat makko wattano kadi nde o addata constitution nde wotere nde o wiino ko wonde ko ɗiɗi o waɗata ko ɗiɗi ɗon haalata o yaada hen haw ñaw ɗum e julde taske enen fof e ngan kadi konngol makko ngol noon ko est ce que mo humnugol walla wata humnugol ɗum ko hakkude makko e leydi ndi to baɗe constitution noon ɓeene kañumenne kala ko ñaari ko ɗum woni ko wonata sen teskima Abdoulaye Wade ko noon wanno constitution wi yo waɗa yeehi kono kala no wawi siforade paamen ko population yimɓe wotoɓe ko ɓen jogui konngol wattinigol wulaɗi ne wawi wulla président ne wawi yiɗede ne wawi wasde yiɗede so wotoɓe ñonti kala jiɗɗo woto no wotirni so Allah hokkimo pogol walla hokkimo pogol kono banggue Ousmane Sonko enen fof eɗen teskiti hande o saaha ko Ousmane Sonko haalata ko e nder leydi ndi ko en noon waɗite nder leydi ndi ni ala fof Sénégal naaɓe jogui suuso wadde ɗum wattan ɗo tan sen ƴeewi Serigne Saliou Gueye gonnoɗo Sen TV o holko nanguira ko outrage à magistrature walla haalde hunde nde wodani e nder magistrature ɗum o nanguira ayi Papa Ndiaye ko ɗum nanguira Diomaye Faye ko ɗum nanguira Khalilou Keita en ko ɗum nanguira heewɓe ko ɗum nanguira Ousmane no Suzane Camara kañum dari ko e plateau o wi wonde Ousmane Sonko hannde foti fellede wareede caal ngolngol haali ɗum ko DSTV ɓe fof nangira koye ɗumen no wili e bugas dari nana yarno no welira yimɓe heewɓe nana nder laamu ngu ene kaala konnguli ganduɗa hoorema nana kaale caggal ɓen ene nangue kono kañumen nanngaka ɗon kadi ɗon ko ma ƴewte kadi hannde Ousmane Sonko haalata ko mbiwani ala fof kala ɓuuri bonde o paali président o paali magistrat o paali généraux ji o paali politique kono omona waɗa ko wiyata ha tenkiti oɗo saaha mo woni o omona waɗa caravane makko no weldira ha ɗo juma nanngaka hanki en keɗin porte parole gouvernement ko wi wonde ko min nanngatamo sabu o yiɗi ko min nanngamo mata haala makko Adji Sarr ne wasa haalede ɗum wona hujje ko neɗɗo waɗi infraction yo nanguir infraction waɗɗiɗo wona omo waɗa ko wela e nder leydi ndi omo acci omo haala yimɓe woɗɓe so tawi ko mbaɗi en nangue heewɓe nangamani to banggue to délit d'opinion kanko hannde omo haala ko ɓuuri bonde kono nanngaka heddi ko noon wondude président e wawi wondude président hannde no yarani yimɓe fof e gandi yarani e lawol leydi il faut ko ndi rette e lawol laamu ngu kala mbaɗo infraction nangue holle lawol opposition ko pareil kono sa ƴeewi hannde ko nanngate ko fof c'est rare ɗo jiya neɗɗo pouvoir ɗo nannga te e kala saha eɗen keɗo aɓe kaala haalaji mbaɗi noon nanngoji no ɓe nanngirani kono ala to gasata Ousmane Sonko en haala ko ɓurɗum bonde noon yeeha haaji mum nanngaka donc eɗen mbawi wiide hannde o saha politique Sénégal hannde ko boni natti wonde politique d'opinion kadi sa ƴeewi hannde o saha président Macky Sall ha joni o haalani ko haala ko avantage makko sabu hannde o saha ɗo gonɗen ɗo ala fof hannde gonɗo un candidat fiable e nder opposition e pouvoir Khalifa Sall ko mum ko laaɓan taw Karim Wade ko mum ko laaɓan taw Ousmane Sonko ko mum ko laaɓan no fewi woni mi anda a yaltat natta way taw réseau ma dogi seeɗa bisimilla Tidiane Ousmane Sonko ko mum ko laaɓani hay heddiɓe wiyaɓe gon candidat ɓe ko ma jaha parrainage ɗum tagui Dialago ari ene ƴewa no siforto kono paamin hannde o saha président hay so hannde o wi wonde o wona candidat omo wawi jaɓɓitade omo wawi addude neɗɗo makko so ari ne wawi basade programme makko waɗa campagne mum kono noon kadi yimɓe APR naɓe otoɓe mbitan wonde hannde ɗo wonaɗo ko Macky Sall tan waylama Sénégal hade Macky Sall wonde woɓɓe gaari kadi e nder APR hoore mum e nder leydi ndi ene waɗi joguiɓe gande wawɓe laamade leydi ndi heddo noon so tawi jomumen mbiya wonde so wonano Macky Sall goɗɗo laamotako ko wonde ɗon ene mofta le derrière ko wonande woɓɓe justement dernier public
waɗɓe ko feewani ene jiɗi mo waɗade makko janngo jam so tawi o lampi e mbasa yettato koytanto ɗum fof ene jeeya hen ko heddi ko noon so wontinima ko laamu yilete woni fof yo fof no mbaggu mum ala namdo adda programme hande programme ala Sénégal wonno ko ƴettoje wonno ko kujje wonno ko aymodirde wonno gueɗe peewani ɗum noon no wawa leydi yeeso hande sa yoɓe activité kanjum gara mbaɗa donné le programme ande yimɓe mbawa voté sur programme kono so wonti ko nangge kaari ƴetto kaari fii kaari huuɗ kaari ɗum no wona leydi ndi yeeso mi salmini jafoto seydi ka merci beaucoup machallah jarama Tidiane Tafsir Thiam haala maɗa reguima kadi a memi bangueji pop so tawi ko gonga goto hen fof ko waɗata ko ene muusi caɗele kewɗen e nder leydi he ɗum noon wadde kala gonɗo e pouvoir e gonɗo opposition yo gandanɗa hoore maɗa so waɗi ko fewani tan lawol yo fawoy dow muɗum ko normal a jaramgol majjuɗi peewi calmini Algasum Ba gorko mo dañcaɗo hetti hen toon to haalirde o saminama o juurama Moussa Ka jammala ñalema gorko mo Kobilo assalamu aleykum rahmatullah seydi ka pullo mi salmini juuri moon weltinimon salni bandiraɓe fof salmitimama ka pullo mi salmini ceerno Aliou gorko mo guel Ibrahima Demba Dia gon calna o belto fof salmitimama gueɗo barikalla eyyi a jinom naade hen tan koye haala ko kalton ka naaden seeɗa minen ko hen jeeɗa sabu wonde mi wona ganduɗo politique no feewi ni kono noon jinmi wiide ko jinmi wiide ko Macky Sall addanimo caɗele ala ko addanimo caɗele sowona wondiɓe makko ɓe wondiɓe makko tigui rigui jaale makko ɗen tan gaddanimo caɗele sa yi oɗo sa yi wiyeteno Sonko ina daña ko dañi ko koye mabɓe woni par ce que aɓe tampini yimɓe no fewi tampini yimɓe Macky Sall ɓe Sonko ko jibinande leydi de ene kañumne foti yiɗede to ba mbimi Sonko ko jibinande leydi ne hani yiɗede kono sa yi haal pulaar en ina jiiɗa Sonko walla no ɓamta Sonko wonko waɗi noon kadi enen tawno ken jingoɓe kadi Macky Sall sa yi o ari e laamu he ko ina wona ɗum ni kam ko Allah kam addimo kono jingol no jeeyano hen e tagdemo arde e deuxiéme tour joni noon sa yi joni ɗum wayi ni ko wonko waɗi noon o joni yimɓe ɓen kewi caɗele e guure he surtout mairie mi wayno mairie ji ɗi walla yimɓe ardiɓe guure ɗeɓe responsable uji fonnoɓe waɗande yimɓeɓe ɓe mbarnani yimɓe e hunde kadi ko contraire ɓe jata ko eɓe kebta leyɗele yimɓe eɓe tooña yimɓe no fewi justice ala lawol hay sinno yimɓe kaaɓi mo wondani e mabɓe o son jeehi justice kamɓe ɓe mbaɗa feere ɓe nodda procureur jomum taw ko piiɗo neɗɗo walla taw baɗɗo ko boni walla taw ko gujjuɗo woppe ɗum waɗi plusieurs fois ha heewi ɗum noon leydi ndi so yaari noon ko wajiɓe kalata ko dictature jogori woni ene wawi ɓuroyde ɗon ni ene wawi wontoyde hariji goɗɗi leñam maago en walla goɗɗum eyyi ɗo joni kam ko wajiɓe mbiyata ko mataw en ngala sens kono sen en daña sens taw ko neɗɗo mo ganduɗa ko baɗɗo fayida ɓurɗo Sonko wonata ɗimmo walla wona mo ganduɗa hoore ma ko kammo haalte e kono haade en ngala sens kadi ko Sonko dañƴen ko wajiɓe mbiyata ko so guppo wani tuta juuɗe mum ay yimɓe heewɓe hande kam hay Sonko ɓuraniɓe Macky Sall nde tawno leydi ndi firti Sonko kono jogui programme mo ganduɗa yimɓeɓe ne mbawi ɗum rewde ne tabbita hakkillaji yimɓe he walla ko Sonko ko holɗum ɗon ko holko yimɓe ndewita Sonko ne gacci heddiɓe Idriss Seck nan ɗon Alassane Sall en nan ɗon e Cheikh Tidiane Gaye en nan ɗon de Zis Hamidou Déme nan ɗon holko saabi tan yimɓe ndewe Sonko beele ko programme o ko holɗum ɗon Sonko kadi ne jeeya eko tagimo rewede wonde ko laamu ngu ko tampintama ko walla ko ɗum ina jeeya ko rokkimo beyi Sénégal naaɓe kamen ne jeeya yurmade neɗɗo ko jaggite ga ko walla mo waɗe ni mo watte ni aɗa andi adano nde woto ɓenni ɗo ni o wonano hay troisiéme elle walla kam wonani hay deuxiéme
Idrissa Gelle kono kadi o haɓide koye ɓiɓɓe leydi koye ɓiɓɓe leydi o haɓide sa yi joni o tawi koye ɓiɓɓe leydi o haaɓi ɓenne kadi jogui yumma jogui baba beele ɓen potani kadi yimɓe wallidede yimɓeɓe nandete hakkillaji muɗumen nande hakkillaji yimɓeɓe ko wonde ko toñaɗo ko laamu ene yana makko noon yimɓe eɗen gandi kay normalement kam so neɗɗo wiyama tawdama e debbo walla bonni cukalel walla waɗi ko tuuma ko yimɓeɓe ponno ko ɗaccude hen koye mumen jagga hen koye mumen ɗum fonno wonde wona kono ɗum waɗaka ɗo joni ɓe mbattata ɗum ko politisé ɓe ɓorno on wutte eɓe captoro ɗum comme ça ha ɓeydo kanko koɓe jaggatamo ga walla omo ñaawi to walla omo ñaawi ga ko ɗum ɓeydantamo tan ko dole sinon wona ɗum hay nokko yahata eɗen gandi hoddiɓe men ɓe jaafo noon mi anda so wasta goto e mabɓe taw ne heedi en woni jolfuɓe kamɓe eɗen gandi ɓe jiiɗa haalpular kono noon kadi ɓe jiiɗa kadi joola ɓe jiiɗa haalpular kono kadi ɓe jiiɗa joola e sa yi tan Ousmane Sonko wayini walla jagginirama ni henne ko wonde ko yimɓeɓe galata koye ko ɗum ala eyyi ɗum noon enen noon joni Macky Sall min kam e yiyandam o fonnore o foti tan ko ƴewde mo hooli o watta junggo muɗum o yaaha min kam e yiyandam ko ɗum ɓuuri moƴƴude e leydi he ɗum ɓuuri moƴƴude e makko a jaram golma joɗi peewi e gartat tan hande e landaji ɗi hande ala fof landa gonka e nder leydi Sénégal ko fulɓe ngala ala fof landa gonka e nder leydi Sénégal ko jolfuɓe ngala ala fof landa gonka e nder Sénégal ko leƴƴi goɗɗi ɗi ngala ɗum ne kam gam ganden ɗum ɗon kam ina woodi heddi noon ko heddi ko goto foof ne jogui yiyande nde yiyata garten e Sokhna Naysi Sall e haade men yettade Amadou Abdoulaye Dia a jarama Moussa Seydi Ka en calmini noon abiɓe en ɓe ko wayno Oumou Tall en calmini hono holɓen ganda Fama Déme wonde Hawwa Wadde ko ɓeɗo gabbi en calminama juurama e Sokhna Naysi aɗa wonno e ɓoggol bisimilla Seydi Sall Sall Balo voilà mi natti kadi seeɗa eyyi mi heedimamo no fewi wonko yiɗmi ɓeydude seeɗa tan wonnane kalatnoɗo wi pour affaire Sonko e Macky Sall o wi nde Sonko ñawoytende laamu ngu fotano taƴandemo lawol to rewata ɗum ko injustice walla laamu ngu fotno fadde ha o rewa toon ha ganduɗa jibini fitna so jibini fitna lawol goɗgol wiyamo a rewata ɗo mi yiɗ ɓeydude hen hunde tan mais ɗum ɗon ala sens so tawi laamu ngu arat pour wadde jouer au sapeur pompier ɗum ça n'a pas de sens c'est à dire ay laamu ngu rôle makko manam ko foti wadde woni wadde protéger les citoyens ça c'est son premier rôle protéger les citoyens et protéger encore les biens des citoyens ɗum woni par exemple wadde ha ganduɗa fitna wodata neɗɗo foof na wona e jaam neɗɗo foof kadi bien ji mum na wawe ɗum wadde sauvegarde wawe ɗum wadde protéger ko ɗum woni premier rôle de l'état joni so tawi état yi ko ganduɗa ɗum koko foti jogorde addude fitna mais état yeɓata c'est-à-dire que ça wonata ko politique médecin après la mort non état juyata ko politique préventive mais jaafoɗon ɗon par ce que ɗum ɗon mi wawata ɗum haalde no feewi e pulaar kono politique préventive c'est ça le rôle de l'état c'est-à-dire que ko tahi ɓe wi Ousmane Sonko rewata toon par ce que Ousmane Sonko déjà waɗino avertir yimɓe makko ɓe daari e tali o haaɓe heewi dat e mais toon no wawi jande représailles no wawi dañde fitina ay e nder laamu foof no woodi ko ganduɗa ce qu'on appelle une raison d'état woni genre façon ngaji ɗi ganduɗa wonat ɗon pour toujours état ne rewa toon pour jaam daña état ne rewa toon pour yimɓe wawa wonde goto taw konngol ngol kadi artata koye l'état mais c'est ça l'état doit tout faire pour préserver la paix et la sécurité hana anda hay laamu na jani droit warde ni laamu na dañi droit
ne dañu droit addude violence pour que jam daña c'est possible oui dum don ko rol makko jonnon Ousmane Sonko so oppama o reba doyen e be gandi so rewi doyen de yimbe makko o moni wadi dum e lawol no wawi dañde risque no wawi dañde représailles mais état yebata ender dum don fof kon ça c'est un état faible c'est-à-dire état o rôle mo fotno wadde jouer watta dum jouer mais de wonno be gandi kon o mo jogi fitina seeda o mo jogi yimbe be ganduda e be fala yomo e lawol ngol pour addude problème mais il faut contrecarrer ça manam be oppatamo no wadiri dum don mais pour citoyen il doit se plier à la loi et quand l'État, que ce soit l'État qui a des moyens de gagner, c'est-à-dire la police, la gendarmerie, n'est-ce pas, le pouvoir judiciaire, dit donc fof ko pour beaucoup de modèles, o wawa nibnude jam ender leydi ndi. Adandi wonko bonni en seeda mi anda bon excusez-moi du terme njafodon wonko ganduda kadi et famandi dum do feewi adandi ken famani enen état ko wadi fof wiete parce que état jogi laamu état ko wadi fof état jogi laamu non parfois état ko foti wadde protéger yimbe te état sona wada protéger yimbe non n'est-ce pas oppata kadi goddo na ara na itto on protection wala goddo ara wi rewata e di don e ngol don lawol non citoyen fof ko citoyen citoyen fof ko citoyen jo o haali Idrissa Seck o wi Idrissa Seck den nawete na ñaawoye nde hay goto wiana dum rewni hay goto wiana mais justement il y a un problème. Pourquoi? Parce que Idrissa Seck addano hay goto fawi dum e lawol wiano yimbe mum ko do rewat mi ngare kabboden laamu ngare wade mi ngare watten mais Idrissa Seck n'a jamais fait ça so tawi laamu ngu non fadat neddo goto ara yida wadde troubler la paix de tout le monde mais be jabata dum voilà to mi dakkondirani e on wonnatno danane haani to seeda min dakkondirani dum l'autre point juste tan jafodon l'autre point c'est que affaire charia mo ngatdo don nane o laamo mi dakkondire makko c'est-à-dire que nous sommes dans un état laïque c'est-à-dire wuro men go daraki e nyaawore charia mais wuro men dari ko nyaawore constitution. Voilà donc jiida laabi di woni ko jiida dal joni son yidi addude hen sharia tan yahata parce que Macky Sall à sa disposition o ala Coran o ala Bible mo ganda hen fawata nyaawore makko kono minen min jogi den ko constitution mo ganduda il y a des droits et des devoirs des obligations des lois mo ganduda yimbe fof wadata hen fedete yimbe fof foti hen donc encore une fois de plus wona ñene fof tan so laamu addi doole tan sikke parce que ko laamu no foti addude doole pour wadde garantir la paix. Donc non to dakkondirmi e mabbe aussi de l'autre côté c'est que c'est vrai il a parlé de Bougazeli o don wax deug yalla o fotana yaltude kasso n'est-ce pas parce que o wadi trafiquer de faux billets de banque et den yiye hen kadi ka wuji baadi non mais non violence o kadi buri hewde koy bangi opposition surtout violence verbale manam violence ender hala journaliste uji di kadi di ganda ko be nangabe be fof mais aussi il ne faut pas en fota jodade tan eden hala tan comme tout le temps aussi n'est-ce pas yanen e dow laamu mais en dartota kadi seeda parce que ko laamu rek ko ya ko wadi négatif afan parce que journaliste uji di don sa ndari be goto par goto kambe fof be naati e koy nder domaine mabbe be ganduda be gandado minen sesti sada jangine ton première chose ko adita da janginede woni l'éthique et la déontologie éthique et déontologie woni holdum haala fof hade ma andu haalde dum ma andu no fadda haalirde dum ma andu no fadda fawde dum haala mo bonnata walla haala mo ganduda na wada offense neddo walla haala mo ganduda kadi manam ko wiyete dignité de la personne mi anda no wirte pular no fewi wadata atteindre la dignité de la personne mais di don fof adi foti andude no haaldata dum e to kadata voilà journaliste tan kadi au nom de la liberté de la presse fotani tahde tan haala ko welma no foti dañde tan to fawi voilà donc njaafotan kam machallah jarama sohna Seydi Sall a jarama no fewi e kadi siftinde ko jeyden kala do woni journaliste o haalni en ko be jangata ko eden gandi journaliste hande jaltu ton to sesti ko journaliste mawɗo no fewi kadi ko keblaaɗo keblungal kadi timmugal tawi kadi ko biyeteɗo kadi waɗɗum haaldum woppudum a jarama yimo manam jogata presse makko ala jaltuɗo sesti kam wonde heeɓi kartal muɗum Nancy an den ɗo nan toyma de voilà non
ko dendam na benna wona toñma ko dendam a jarama ko goga ko e artirde kadi gueɗe ɗe kadi e lawol saabu jaɓɗon pularo tan noon jaɓɗon ene feewi pular ma on dahmi no feewi mo dahmi nde wonno e ma ar haal go pular o e ɗiɗi kadi ɗemgal kadi to ɓurɗa nehade to kadi e pinal ɓen ɗon e ngal ga pinal sa renni ɗum tan wonta ko pinal bangal fayida yimɓe ma naftoro a jarama jehen toon to Amadou Abdoulaye Dia gorko baba loti beelal jeeri jaam Allah wiyetema mi salminima Louwab Kane Seydi Diapolo goɗa ko joni Birane Dabou machallah jaltuɗon joni o kadi machallah Allah ko waɗi fayida mbaɗ ñaagui yimɓeɓe bandiraɓe Abdoulwahab Kane ko gonga onon ɗawata gueɗe ɗe kono neɗɗo saahaji won ko haalata il faut que jomum dartinon ɗon par ce que ɗum ɗon ko Ousmane Sonko en kaalata ko appel ala woni hen e gueɗe ɗum moƴƴani ene haale e radio ji ɗum so jomum fuɗɗima haal ɗum ko woni gueɗe wawa wonde yiyande woni gueɗe ko extrême koko ɓurti donc ɗum ɗon wonko neɗɗo haalata a dartinta ɗum a wawa accu ɗum woni gueɗe moƴƴani par ce que wiide wonde kaari en jiiɗa en wonko kalɗa hen seeɗa kono ɗum no woni haaluji way radio yimɓe kaalata aduna fof ne heeɗi en sahaji wonko neɗɗo waɗata e ɓerndu wona ko woni e ɓerde ma fof jaltina donc ɗum ɗon alay saago yimɓeɓe mbatta hen haqqille no feewi par ce que kalɗa haala politique so neɗɗo ne haala politique sone jogui yiyande e politique yo haal wona affaire leƴƴi wona affaire leñam ko kalten il faut ko alay saago mbaɗen ɗum attention no feewi eɗen mélange hakkude leñol hakkude ndiyankaɓe hakkude politique e ɗum ɗo en ko Ousmane Sonko en jahata ko e ɗum ɗo hay sinno kamɓe ko politique mais goto mabɓe meeɗa ŋabtude hunde ko wiyonde mi yiiɗa kaari walla hay sinno wino ni ɗum ɗon hokkata neɗɗo goɗɗo o validité haalde ɗum ɗon Sénégal ko leƴƴi jillodir toon a faami dey ko Macky Sall laami toon Macky Sall ko pullo kono wona fulɓe tan lammini Macky Sall donc il faut ko yimɓeɓe mbatta haqqillaji sahaji e ko kaalata ko par ce que ɗum ɗon e hoorum ene wawi rondat yimɓe mbiyata en doga ko walla ko yimɓe mbiyata ene piye ko walla ko yimɓe mbiyata mali mbaɗama ni mbattama ni ko a faami donc ɗum ɗon so neɗɗo jogui yiyande politique yo addu yiyande comme ko debbo haali ɗo ko yiyande sa ala yiyande keɗoɗa jangga par ce que hunde foof neɗɗo jangga so ala yiyande politique a deƴƴat tan keɗoɗa so fulɓe gaari walla ƴeɗi gara nata kala bisimilla eyyi ko heddi ko faati e politique Sénégal hande c'est à dire ko aduna o foof presque pratiquement e oɗon plan ko noon wayi heddi noon ko peut être ko holno jomum ardi e côté wawde mende politique muɗum oɗo mataw hawri tan ko kañumne yaari tan ko banggal ngal ɗon oɗon côté tan kañumne gueɗum foof hankadi koko ñangui tan gueɗum foof gueɗe ñaɗɗe a faami de ɗum noon kadi comme ko laamu nan ɗon laamu kañum ne andi no jeeri ɗum laamu ɗum ɗon ne wawi horgade ɗum ɗon hay sinno ni wonano Macky Sall laami walla Amadou Ba woni premier ministre ko laamu nan ɗon oɗon ko institution ko dariɗo so Macky yeehi laamu ngu ko ɗon heddoto so Macky jooɗima laamu ngu ko ɗon heddoto donc laamu ne jogui obligation mo ganduɗa pour wawde rende kisal e ndenka yimɓe ɗum ko mbawɗonde foof a faami so yimɓe noon ne jogui yaadiɓe walla ne jogui yaadiɓe d' accord ɗum ala probléme goto fof ne jogui ndimagu mo ganduɗa wawde wonde ɗo yiiɗi foof walla idéologie mo neɗɗo goɗɗo jogui tawi ko on yaadi a wawa felde ɗum a wawa kondamde hen heddi noon kala ko faati e kam addude firina ɗum noon kam eɗen gandi waɗi ɗo e dowlaji dentuɗi kono ɓen won ñaweteɓe battidiɗo ñawede ene sohla ko duuɓi nogas sappo e jeetati ha nogas ko ɗum sohire par ce que wiya wonde kañumen jiya ko addi incur ayi donc neɗɗo aɗa wawde ko welma foof kono lawol kam so feltine rewne dow ma ɗum ala ni ala maslaha ala wonde ko aha ko ni walla ko ni en ko laamu ñaawi fo heddi noon ko goto foof ñawore so ari ma won mo weltaki ma won beltiɗe ma wi ɗum wona normal ma won biɗo ko Macky Sall sohim ma won biɗo ko Samba sohim walla ko Demba sohim kono ɗum ɗon haalet tan kono kam ko laamu foti wadde ko ɗum ɗon fotani wadde intimidé fotani wiide yimɓe e ɓawri yimɓe kaali walla yimɓe ŋiñi en tan e téléji e wadde ɗaccemo yaaha walla accemo ko laawol tan nde rewnete makko somi yiiɗi jaam tan o waɗata ko woni jaam kene addanamo wawde laamade walla joƴƴinde walla deññude haqqillaji par ce que hay goto yiiɗa firima en faami donc ko ɗum tan woni ko jinnon ɓeyde mi salmini on jaafoɗa a jarama ceerno Amadou Abdoulaye Dia gorko mo jaydeji baɗɗi fayida machallah yo gene yo moƴƴede e weltanama no feewi weltanama ko no feewi machallah e ceerno Aliou arte ɓoggol he ma toon ko ɓeydude e Moussa Ka no ñaguimo konngol Moussa Ka mi anda ko jogorɗa haalde
e kono somi dañi noon wasa wonde jabodiral taw ko jettugal toɓɓere nde Seydi Ka bisimilla. mi salminima gongol ceerno Abdou Seydi Ka mi salmini on mi salmini Diadia o en calmini musidɓe eyi mi nani ko ceerno Amadou Abdoulaye haali ko to banggue wiide en jolfuɓe jiiɗa en ne wawi taw ɗum ko kongol ko jumre ala on goppanno on ɗon débat partne goɗɗum tan jiɗɗen wiide ko waji tan jolfuɓe goɗɗum yafa ɗon jolfuɓe ɓe cuusa en sa dañi noon a wasanno sowru tan garten tan e caɗele leydi ndi tan e kuuɓal eyyi ko toon tan e garten caɗele saabu wonɓe ganduɗa hande o koko mbartanto e lamɗo o gam yidde yo jotto te wonaɓe meɗen eyyi kono ala sago kaalen noon on ɗaccata en kaalat par ce que ɗo joni saɗa heeɗi radio ji mabɓe walla heeɗi tiktokuji ɗi hay ƴattade fulɓe ɓe ƴatto ɓe binda ɓe ƴatto ɓe mbaɗa ko bela te ko ɓuuri hewde ko ƴetto toon ko koye fulɓe he jeeya kala jagga aɗa wiyata ɗum pullo joni noon enen ko kalten ɗo en kalani ko e artu hen seet tan artu tan tongol tan e voilà mbasen jabodire on fan gaccen hakke so wonano toɓɓere nde wayloto eyyi ko noon tan ɗum jiɗmi wiide tan jiɗmi wiide ko to banggue politique jolfuɓe eɗen gandi enen jolfuɓe ken bandiraɓe ken hoddiɓe eɗen mbadda hunde foof min mbuɗi jogui meillereji ma almi heeɓ ko jolfuɓe kono noon wona pour wonde eɓe gañodiri walla eɗen gañodiri e mabɓe noon to banggue kono noon to banggue politique eɗen gandi so jii ko kewno tuuba ko walla woto ɓennuɗo o ko kewno ko oɗon gandi ko jingguitere woni ɗo enen kadi sen kaali gonga enen haal pulaar eɗen gandi so haal pulaar poosi candidat so en donkani walla so hono oɗo musidɓe garɗo men jooɗi arani en goppata ɗum Abdoul Wahab yaltinmo e toɓɓere nde Abdoul Wahab Moussa Ka Moussa eyyi e a jarama fawɗon feɗendu momi garte maɗa eyyi a jarama Seydi Ka ƴeewen tan mbasen majjude mbasen kadi artude e toɓɓere wonde walla politique hande goto ko yo haal caɗele yiye leydi he ndenoɗen affaire liƴƴi ɗi ma ɓuur wadde fayida e ceerno Aliou Ly gorko mo ɓoggel aɗa e ɓoggol toon to helle Facebook bisimilla. so Abdoul mi juurima lawol gongol mi juurima kadi dendagal ko riiɗo wonko danno kamen seeɗa noon hakkude ummade mi Facebook to artude messagerie ga noddude mboɗo daɗe ɗon ko juuti seeɗa mi anda ko waɗi noon eyyi ɗum fewa noon jarama mi salmini ceerno ka jaltude juuno e dendagal rewɓe ɗo ɓe fof kadi aɗa andi hello Facebook nani Aliou eyyi hello Facebook sa nattiti hen eyyi to gaccirnoɗa ɗo ko hedde ɗon yarata ko an nawata ha yetto to direct to no pour mbawa kadi voilà bisimilla fami ɗum eyyi ɗum woni ko pamno men hay so ɗum ɓenni mbimi ɗeɗo jewte mbaɗi fayida gari men ƴeewen ko nawrata leñol ngol yeeso ko nawrata yeeso leydi ndi yeeso eyyi ala ko wawi nawrude en yeeso ha yetti wonde e goonga goonga so deyre wodata deyre so ala avancement wodata ene jeeya ko Allah hokkiri Sénégal chance mo dañiri kañum fof wiyeede leydi mbasdi hannde fuɗɗoto wiyeede ne yaltina ngaluuji mais alhamdulillah wona région hay gotir daɗani Sénégal hay gotir gila e Abdou Diouf kala ko leyɗele ɗe daari eɗen daro ɗon ko ɓuuri jalɗade walla kam hoddiɓe ala ɗo mbawi darade taw en mbawi darade ɗon e pourtant wiyete ko donc ɗum ene jeeya ko waɗi ɗum deyre nde quoi deyre nde noon nde wawi ñiibde tan ko e dow goonga Macky Sall mi jortaki won hande mo ƴiƴam pulagu dogata e muɗum wima en añi Macky Sall mi jortaki de sono woodi min mi Allah hoto Allah waɗa hen wa amma no joomum gollirta ni so fewani seɗen jiɗi gonga en mbiyat fewani kono noon Abdoul Wahab kan gollirta wasa fewde mbiyen fewani ni so goɗɗo golliri noon fewani mbiyen fewani so Macky Sall golliri noon fewani mbiyen fewani par ce que kanko ɓuuri handude e gollirde ko feewi kanko ɓuuri handude e so golli ko fewani wiye fewani kadi ko binoɗo gotane kam mi fewna leydi ndi exactement toon panomi par ce que ko wonko leydi alfinimo won responsabilité mo joguima a jogaki momi jogaki ndeke wadde so tawi o waɗi ko fewani hayso waɗi gueɗe sappo pewɗe sen yi hen gotel ngel fewani eɗen mbawi wiide ngel ɗo fewani mbiyen noon gonga e wondude eɗen gandi neɗɗo timmani neɗɗo timmani
ɗum foye waani noon hoto yimɓe nangiri ɗum oɗo ko opposant makko walla oɗo gaño walla Allah heedi heen ko liggiiɓe parti makko tan haa maayi gonɗo mboɗo yenna alaa gonɗo ɗo kettoɗo Abdoul Wahab mo wonanaani makki walla mo wonanaano makki so neɗɗo wonanii neɗɗo noon duuɓi itti kaalis mum waɗii heen itti taamu waɗi heen ɗum ɗo caggal ɗum o yii to baŋnge politique ma o yaadaani o wonko waɗi noon pour ƴeewede ko waɗi noon ko ƴeewee ɗum waɗi rectifié mbele ɗum iwa walla jamma ɗum waasa heɓtude en koye ɗum min jinmi haalde baŋnge potal ngal ina annda potal ina woɗɗi woodde e leydi hee hannde mbimi ina saɗi to nanata gonɗuɗo e makki tan jiitiniiɗo tan ene nannga en soka kala ko waawi wadde noon kala ko waawi gollude te eɗen nganndi wonduɓe makko ɓe fof nana golla jamma e ñalawma nana golla ko feewaani jamma e ñalawma kaalisaaji wonen ñamɓe muuɗɓe kaalisaaji haa mbayno leydi won heen mbimi ceerno Abdoul an aɗa anndi min koye ɓuri ɓallaade makki jeyaami won ngannduɗaa heen mi yiɗaa yettoyaade toon kono joomumen nana jiire kaalisaaji nganndanɗaa hoore maaɗa ene hulɓinii pourquoi ɓe noddataake ɓe naamde pourquoi hay noddaade heen naamda heen nawetaake laawol ɗeɗo geɗe poti haaleede so ɗum ɓenni baŋnge sokaaɓe ɓe mi haale haalam naane mbi min mi joortaaki won cokaaɗo mo fotaani sogeede sokaaɓe ɓe fof ko jiimi ɓe ngannduɓe ɓe fof foti sogeede wonaa tooñaaɓe balkoɓe tooñɓe kono noon mbimi hono maɓɓe en golluɓe ko ɓe ngolli ko haalɓe hono ko ɓe kaali ko nana dow jahayaaji mumen ko o bone mbimi sono woodi leydi yahata yarata yeeso alaaka so ɗum ɓenni hayto baŋnge qur'an jomiraɗo subahana taala ne wi en toon ya ayuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin faktubu waliyaktub baynakum katibun bil adl onon gonɗinɓe Allah so tawi oɗon ñamlodira so oɗon ñamlodira yo on noddu seedeji numɗuɗi yo on mbindu est ce que wonto meeɗa yiide fulɓe ɗiɗo ene ñamlodira minima eɗen ñamlodira nodduɗen seedeji walla mbinduɗen walla mi waɗi heen jewte laabi ɗiɗi temedere heen mbi woni so tawi addi seeɗa min mi hayti ñamludema sabu firti ka hoolaki mi exactement wallahi jewte mum nan ɗo te ko piilade ino holla hoolade leñol men enen ino holla rende konngol leñol meɗen makki hannde min hannde politique ma wondane makko mi laɓɓintu mboɗo yiɗi mo haa ko ɗon haaɗi mboɗo yiɗi mo jiɗi ceerno Abdoul Wahab ni en tant que pullo wo amma politique ma mi yaadane makko hay seeɗa machallah timmi mboɗo jogii yaaduɓe e makko jaafoɗaami yettina wallahi mboɗo jogii yaaduɓe e makko mbi kamen sagu men o yaata troisiéme mandat pourquoi konngol pulaago ngol o yaltiningol o yaltinino konngol wonde o waɗata yaataw conseil constitutionnel wi ko baɗowo mais kanko ɓayde yaltino waɗata konngol makko ngol ɓuranamo ɗum wona honneur wonandemo wona honneur leñol ngol jarama min inchallah oɗo baŋnge ɗum yaadumi en fotaani haalde haala conseil constitutionnel ko hunde wonde ko ɗum neɗɗo joƴƴinta neɗɗo mais mbele konngol neɗɗo nawata ɗum joƴƴina ɗum gonga enen to meɗen konngol gooto e men haala konngol ɓuri tiidde ɗum e konngol conseil constitutionnel en jaata to noon ɗum hokkima walla hokkaani ɗum alaa emen gonɗo ɗo baawɗo ñaawdi ɗum ɗon jarama ala baŋnge pulaagu ngu baŋnge pulaagu ngu baŋnge neɗɗaagu ngu waasnoode mo wadde neɗɗo o heɓa geɗal manngal e aduna heen wooda goɗɗo mo waɗi tetti o walla ɗum taw koye meɗen jeya mballin ɗum min de ko ɗum ɓuranimi to baŋnge golle no hay gooto jeyani golle makko wonko golli yonaani noon yonaani wonko golli hay jarama o golli ko ɓuri ko wonnooɗo gonnoɗo ɗi fof ko golli ko ɓuri ɗum e duuɓi makko sappo ɗi ɗum neɗɗo kadi jaɓantumo ɗum ɗon a jarama ceerno Aliou a jarama mi wiino ñande nde yewtere nde ko usnotede koddiɗam nan ɗo heeɗi wi ala jokkutade ko dimanche kay heure ɗiɗi kay heewani mara ko ɗum arti ha joni a jarama Seydi Ly golle ma joɗɗi a peewi waktuji meɗen en dogan cali dartade woni waktuji 16 poɗo hojomaji 44 ko hojomaji 16 keddoɗe bandire rengo dogen jehen toon to Yaya Alpha Pamum ko yiɗi ɓeydude hen garten e ɓoggol ngol inchallah Seydi Pam jaam Allah wiyetema lawol immol Allah jarama Abdoul Wahab Kane Diallo yoɓ moƴƴira heew a weltanama kadi mi weltanima bandiraɗo debbo journaliste o en mbimo Seydi Salma ko o jarama kono seeɗa tan mi tellina junggam go nde wonno ko jinnomi haalde ko Amadou Abdoulaye Dia haali ɗum ɗeɗo jewte ko jewte hono ni tan beele eɗen paama holno dawrugol leydi men foti yarude ndemtoɗen gueɗe woni konnguɗi Aliou Ly Allah jarama mboɗo yaadema temedere e nder temedere min conseil de constitutionnel
konngol makkisal ngol min ɓuranimi ɗum neɗɗagal makkisal ngal ɓuranimi ɗum ko wonanimo yeeso e aduna he hannde no mantorimo ni no mantorimo omo wawi wonde lamɗo Afrique ni no mantorimo no moƴƴiniri leydi Sénégal ni jinnomi ko o waynoro noon aduna Allah o fof daña e makko haaju Sénégal fof daro wiya artu an artumen ɓuranimi hannde wiyeede Macky Sall ne conseil constitutionnel walla loi leydi Sénégal ne rokkimo ala ndimaagu neɗɗo ma wooda ko sali ndimaagu makko ngu e fayida mo rokki Afrique o e fayida mo rokki Sénégal o min ɗum ɗon ɓuranimi 3e mandat ɗum ɗo ko yiyandam min tigi kadi ko min mbaɗi conserve ko heddi ko Abdoul Wahab kan no ko wiyete no Aliou Ly wiiri nangaɓe fof kaali ko bonde poti nangede ɓeɗo fof kamɓe nangaɓe côté opposaɓe mum hay goto mabɓe haalani ko ɓuuri bonde e ko Aliou Dembourou Lella haalno ko bonde so tawi enen fulɓe so tawi woni opposa salima 3e candidature Macky Sall tan ƴetten jasiji men holle mon nanɗo Aliou Dembourou Lella noddama wadde potte ko Aliou Ly wi ko mboɗo yaade makko temedere e nder temedere kala baɗɗo ko bonne foti nangede kono foti wonde ko tuuli kote Abdoul Wahab kan Allah jarama a jarama seydi Pam golma jooɗi pewogue nde moƴƴere ɗum noon commentaire uji tan ɓeydame seeɗa tan mbiyanmi on ko yewtere nde ko nde fiilande ɗo ha balɗe walla ha lebbi inchallah so jeeyi hello Facebook mo on tawtoon yewtere nde oɗo mbawi ɗum hettitade kono kadi so jeeyi YouTube kadi oɗo mbawi hettitade wadde noon yewtere nde ko nde yaadore e jamanu ono haalisi ni wadde kala ko mona haala hen yo dirmo no moƴƴi kadi miijo no moƴƴi nde wonno koko wattinta no haalisi ni a jarama jehen toon to Alpha Oumar Touré Seydi Touré jaam Allah ñalema gueɗo assalamu aleykum to Abdoul Wahab Seydi Touré nden kallema sabitama gueɗo seydi kan sanni juurima nden kallema sabitama juurama ngana sellatteji ko mawɗum ni yettere gueno mbeɗa deeƴi kono leydi ndi manki deeje leydi Sénégal walla Sénégal eyyi Sénégal caɗele gon toon de ha ko en kalinnani jañi ɗum no fewi e Afrique tan no siforindani kono yiyande maɗa ande kadi gueɗɗe no mbayni hande o saaha ko dogata ko wonno mon naata mboɗo yaltani wiɗaji woni fewi mo wiɗo e musidɓe e raɓɓikinade mi heeɗi windi konngol mi heeɗima moto Yaya Fam elle o haalanimi koko jinnomi haalde tawi wawa haalde min mboɗo yante makko kanko mbiɗa homo jaɗɗa min mboɗo yaade e ceerno Yaya Alpha Fam o haalanimi koko jinnomi haalde taw mi wawani ɗum haalde min mboɗo yaade makko no fewi no fewi eyyo aɗa andi woni caɗele men tamboto leydi hanki mi haali ɗum ko calɗi 3 walla ha calɗi 4 holkanji woni ko adi fof goonga goo o rewi hen munɗal ɗiɗi o rewi hen jangde tati kamɓe politicien ji meɗen ɗi kala ko bonni leydi men ɗi ko kamɓe bonni leydi ndi heddi noon kala mo jaaduɗa hen kaɗa wela tan aɗa yaade mum kono ala e mabɓe dewnuɗo lawol ni opposition ni pouvoir kamɓe fof koɓe gootu sabu Macky Sall alhamdulillah wona neɗɗo cuuna o dewɗo e kala ɗo fonno reweede o rewi ɗon ala ko majji hen hay sinno tan ko neɗɗagal makko e limagu makko e fayida makko fodde ɗo itti leydi Sénégal ɗo 2011 o yii ko kewi hen o yii caɗele baɗɗe hen o salo artirde ɗum e leydi he enen wona en gondani Macky de enen ko eɗen gonde e Macky eɗen jaade e Macky sino sago men nde Yaya Alpha Fam ni Macky laamo ha ɗo e ɓuuri temedere wona toon
ko fodde on so présentima caɗele jogorde wadde heen e ko jogori kewoyde heen ille ɗewata wonde ko leydi ndi ruttima caggal kono on fonno fermude ngal ɗo damal o sowa Afrique fof o sowanno so waawi no wasde wadde o jaɓa hano o wasa wadde ko Afrique fof o sowa kono so waɗi o rewi yidde makko o waɗi on saanga to Allah deñi ha o gañoyima ene wawi wonande leydi ndi ɓural wonat ha Afrique kam ɓural Afrique ko heddi konngol ene tiiɗi e men enen ɓeyri ken julɓe président aji men ko julɓe konngol wona hunde famɗude kadi wadde ɗum justifié wadde koɓe kaali heen ene ɓe kaaldi ɗum ni wawde waɗa ɗum jaltirgal ɗum ko peeje maɓɓe tan enen fof dangirten kon wona noon fonno waade sa woni gardiɓe mbasen wiide haala politicien ji ene foti jogaade nuunɗal e konngol jogo nuunɗal e haalde jogo gongantagu e haalde kala ko kaali jeeto wadde ɗum ko ɗum fewnata ɓiɓɓe leydi kono so wiya on politique ha kellifaɗo ka julɗo wiye kala ko kalɗa ko haala politique walla ko haala campagne ala ɗum min mi yaadani ɗum ko heddi ko Ousmane Sonko kala ɗo heɓi ɗo ko kamɓe laamu ngu kemni ɗo Ousmane Sonko kamɓe ko e sembelami en ko bewɗo Macky Sall kala ko waɗi ɓennan hande o wontiniɓe ngaluma jaggota ko woppata sa jaggi ko bone sa uppi ko bone Abdoul Wahab annanami de e men nanma wallahi e mbi hande way wallahi mi nani kalɗo ko o waye maɓɓe kono donguere wunde ndi e sa nangi o musiba sa uppi ko jaayiya golle batta kono ɗum ɗo fonno aritede ko guile e law guile de fuɗɗi nde tan jom woppi lawol tan rewne lawol guila heɓani doole kala bibje mum hay sinno ni a tooñat hay sinno ala ko heddi aɗa felli aɗa tooñ tan ha timma so ala ko heddi a hulani Allah yiɗɗa ko tooñde tan lawol gum ha timma ɗi ko ganduɗa tooñi kono waɗa heen mi ala heen ko ɗum woni ella ɗum woni probléme kala ko felli aɗa wara wontan ha timma hayso ko guyka ɗiggin hayso ko bandi yaago ɗiggin kala ko mbatta yo ɗiggo Ceerno Alpha mi faam Ceerno Alpha Oumar mi famani ko jiɗɗa haalde ɗon ko kala kaɗa wona tan wona ha timma so ɗum ɗo e holko ganduɗa wonata ha timma hol ɗum ɗon ko beele ko wonata koye gonga he walla wonata koye mukuña he walla ko hol ɗum aɗa andi kalɗo e deƴƴuɗo fof en andi dossier oɗo Ousmane Sonko e Adji Sarr ɗum go fof ma faggirti hen bakkat ɗum kanko Allah dane go fof yo faggiri hen anani sabu haalde wo tawa ko laaɓa kono no wawi wade fof hay sinno hoddirama ene woodi dossier o on waɗi politique hayso hoddirama de Ousmane Sonko waɗi ɗum ñawoore foti gasde sabu kala bannoɗo ko wayni dossier mo meeɗa juutirde ni ko tagi dossier Ousmane Sonko ne juutiri ni o tooñi ko ɓiɗɗo leydi fulima e laawol yo laawol rewne makko laawol gotum mo borta lamin jeeso ɓuuri juutde on nanɗo ha joni gasanta o a jarama a jarama Ceerno Alpha a jarama no feewi mo Barthélémy noon ko politique tan kamɓe ko politique a jarama ko politique on jarama a jarama en ballodirata saabu gueɗe foof nanɗon ko Adji Sarr tone jiiɓi e ko Allah tan e mabɓe mbawi ɗum laɓɓinde kono kam to mam mbayñaɗo e ɗon kanko ko laaɓi saabu ko jomum daari haali wi wonde mbiɗa jogui hen dalil ay ɗon kadi ko haala e kono kala ko wawi wonde foof tan yo wone dow gonga tan ñawore gonga muusa walla weela a jarama Alpha Oumar Seydi Touré Ceerno Bass Baro waɗi no lamdal holko woni toɓɓere meɗen hannde e toɓɓere men hannde kalaten kono jirɗen politique aji men ɗin jarata ni e nder Afrique e caɗele gonɗe e nder hen ɗe e mataw noon haala ka ɓuuri abbitade banggue Sénégal ɗum wonno toon mataw ko keesi mum kadi kiiɗi mum haalede e kono ko lamdal faade Mauritanie faade Mali faade to banggue o bang e nder Afrique jiɗɗen haalde kono noon banggue Sénégal kadi yimɓeɓe mataw ɓuuri jumpude toon kono machallah taade goto foof ko yiyande mum haalata
sabu ɗum woni lamdal men hannde a jarama seydi Baro jehen toon to Abou Kume ko kanko walla Huley goto mabɓe ne heewi wonde caggal micro o uddirta tan wa en gandum hol kanko seydi Kume jaam Allah ñaale moon seminama seydi kan tamiki e dingal ngal e kuɓal seydi Kume jafɗe noon waɗu way hankkadi waktu men yoni ni bisimilla haysa jubba tan ɗum noon mataw en mbaɗan malla jiide tan enen kam en jinnoni woɗɗinode ha jeetoɗen mataw e banggue maayo kono haade hannde ne mbino mbiɗa ni fotan ko ga haati Sénégal ga sa yiɗi mema toon de bachala taw hayankini wonno dernier tour e gueɗe mbaɗe noon no deuxiéme tour o foof sa yiɗi mema to welma hen foof eyyi ala ɓen kaɗat ɗo tan ha gongol inchallah ɗeɗe jeeta ko guddidal ɗe mbawa uddade on noon ko wuurañeli foof e ko wonko haala ɗo ha heewi taw ko Allah ko kalɗen fof enen jogui dalil fof kono enen won tan gueɗe seeɗa ken paamani to batte on kam enen tengtigi ken ɓortanaɓe kono ko woni Sénégal ko on noon ene ɓaadi en kadi wonko jeeɓeten toon hay so waɗi caɗele eɗen batten haqqille no feewi ko gonga en wawi taw yiyande men enen to kettuɗen ga so jiilodiri ko jigiɗen wonto ko wawi mbasa jogade yiyande ɓurde tengtude ɗum fof e wade noon sen testini ko haalaɗo ko foof e labtude won gueɗel goo tan ken paman no feewi min ko teskitimi yimɓe foof haala tan ko haala troisiéme mandat o ɗum tan nanmi en haala ɗum nan ɗo goɗɗum troisiéme kadi ha joni kanko ala ko haalin kanko makki biyeteɗo o wiyano mo waɗa walla o wiyani waɗani wiya woni hen mbi omo jogui haqqe wadde so kono noon enen fof eɗen gandi hay min kaala ɗo so sinnu ko sago hay somo jogui haqqe ko wasde wadde saabu ɗum bawa fof ko waɗi fof kala ko waɗi ene yimɓe ene feewi so hande ɗo yoni par ce que en gandi kam so ɗum aroyi on tan ko caɗele haade arani o haalani o memani ɗum kono ɗum tan haalete wotti ko yimɓe cocci ko ene kala en jentini ko so ɗum aroyi tan on tan ko caɗele ɗum noon en tout cas ɗum jiiɗen en kono kam wawa dallinde kam ko watte hannde ko no en cuugataka ko Ousmane Sonko haaluji kalteɗi walla gueɗe otat ɗe o laamu Sénégal fof hewde caɗele walla wasi timminde fof walla wadde joɓɓi wa lawɗinde kam ko waɗata hannde ko ɗum tan jinum ɓeyduteɗe jarama a jaram golle man juuɗi feewi yo gen yoɓe moƴƴere ko kalaten e ngul e lukko men ma wel lamɗo saabu mo ƴeew hankkadi yimɓe hoto daari hen e hoto daddi hen so tawi o wi tan konngol tan boum woda ɗo fawi a jarama Seydi Kume emin calmini ɗon sokhna Huley jehen to ceerno Basirou Baro ceerno Bas Baro jaam Allah wiyetema assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh e guura ko juuti Baro salmini bandiraɓe mi faami tan après mi faami hoto yimɓeɓe nayori galmi tan ko ɗo bandiraɗo debbo o salsal onde haalnode naysi no ko salde jafo ɗo naysal on ko banum debbo Makisal salsal ɓe Amadou Tidiane Sall en eyyi wallahi e ko wawi wonde fo sahaji eɗen mbaɗa débat sur des choses taw yettaki waktum yettaki ma to mbiyen min noon sahaji jafoɗon no feewi par ce que min nani ɗo haala troisiéme mandat ne waɗe débat min nani ɗo haala neɗɗo ko konngol mum min nani ɗo haaluji kewɗi leƴƴi et tout ça ko kalɗon leƴƴi ko mbeɗa yaade yaya pam kañum Amadou Abdoulaye faut faire attention souvent ko yimɓe kala ndenta ko dillin leydi ni weeɓi ha maayi ɗum ko banggue diine e banggue leƴƴi yimɓe ndenta ɗum no feewi c'est des choses très sensibles kadi yimɓe ngoni ko e haalirde e bon ko heddi ko sahaji eɗen jaadina des principes personnels walla des principes enen mo jogui ɗen bon taw ko politique wona noon politique e pulago e diine yahata ko banggue yadani certinen ɗo sahaji eɗen mbaɗa erreur uji enen heewɓe enen mbaɗa hen erreur uji wonko aada waɗata diine ene darni ɗum mais aada yiɗa ɗum makko won exemple jonjin ɗo tan presque joom suudu kamum diine harminan ɗum mais enen aadaji men ne cali ɗum mbiyeten ko yooɗani e gueɗe goɗɗe politique konngol neɗɗo konngol mum ça c'est vrai kono noon en jettaki taw haa ɗo mbiyeɗo neɗɗo konngol mum taw par ce que min de yandam taw makki ha joni ene paadi ko jaho troisiéme mandat walla o yahani troisiéme mandat peut être maali jiyama maw yaa walla maali jiya joni ceerno Bas Baro e taade on tun banggue ene manki regade e te yewtere men ko nde udditinde wadde so tawi a uddi gonɗon hello tawde saaha o yontani e hollo jiiruɗa hande politique on dogorata dani ina yooɗi holko fewma hen hollo jiiɗa gueɗe jaara fodde yenne maɗa politique leydi so waɗi crise ɓay banggue sénégal woni ko e crise pamen ɗum e crise noon so ari
kadi ko a yiyata hen ko feewi jiya hen ko boni jagguɗo bange oto bange wima feewani jagguɗo ka bange wimani ene feewi kono gongo kam ne anda on kalɗo haala yimɓe wannoɓe ko boni ko jaggaka yimɓe haalnoɓe ko boni jaggaka wona lawol a yimɓe fof ko haqqillaji jogui ko gonga tan fenade nde ko fenade tan ɗum yimɓe ɓe yo paam on bange ɓeeso ñaawete wonko mbaɗi ɓeeso ñaawetake ala wonko mbaɗi ɓe calel ɗum wana law ɗum addata démocratie e nder leydi ɗum addata ko jibro e nder leydi ɓeɗe yaari toon kono noon paamen de leydi waadi ɗon leydi Sénégal laamade ɗum weɓani jaɓo leydi mettundi laamade ne metti so lamɗo ari wi mon ko ni waɗata mbiyanno woysa yo so lamɗo ari wi waɗan ɗum mbiyanno woysa haɓe fakko mon ɗo exemple tan gila e diineji ɗi nde makki ari tan haala tous les marabouts ko simple citoyen eɓe mbi tan ko leydi asaman ko marende ko rutti caggal lamɗo noon laamirto ko haqqille ƴewata ko aada leydi ƴewata ko no leydi ndi no mahori ni nder hen ƴeewa kañum nadde hen ɓete ma he ƴeewa no laamori par ce que laamade ko feere weeɓani il faut des compromis ma hande jaɓaɗo goppaɗo memaɓe goppaɓe ko noon laamuji men Afrique ko noon mahori weeɓani mi wiyanno mbeɗa yaade makki walla mi yaadane makki wona Sénégal naji mais ko jimin no ni jirumi ni enen leydi ndi ne metti ñaawde ne metti laamade no feewi ko heddi ko enen fof en gonti expérience yimɓe fof ne intervenant a wona juriste a wona journaliste a wona spécialiste wona gueɗe mais neɗɗo aratan haalama ɗo joni e question juridique o wona juriste haalama ɗo joni e journalisme o wona journaliste ɗum kadi ne jiɓa leydi jiɓata hande leydi ndi ko ɓuuri hen heewde ko haaloɓe kaalata koko ganda fannu fof neɗɗo fof ne andani ɗum par ce que mbiyata ɗon ko addu yiyande ma mais addu yiyande ma yataw ko mbiyataɗa ya addu yiyande ma ko ɗum ɗo ko hunde spécialité ma walla ko hunde nde kumpitiɗa e sa yama addu yiyande ma go fof ko dimo yiyande mais ça crée un désordre ɗum ne jeeya ko jiɓi yimɓe hande ceerno Sama Sow ɓuri heewde ko yahata jako mimi ceerno Sama Sow ko haali hen goto fof yo addu yiyande mum min kam ko no paamirmi ni e bange troisiéme mandat o débat mum yaawi ñaawde hen Macky Sall min de mi yaadani e troisiéme mandat que personnellement kono noon ñaawde mo hen yaawi kadi ha wiyamo walla yaha so ari ñalawma janggo o yahani joni holko mbiyata subhanallah heewa tan ew gasi mi samdini a jarama Seydi Baro golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere tedduɓe heeɗiɓe yewtere meɗen gasi ha laaɓi ceerno Abou An salminama toon to hello Facebook machallah aɗa rewi ndi guila nane mi ñaguimama yafoy alhaji Amadou donc won lamdal ngal beddimami e caggal vocal mo nenduɗa o kono noon jabtolma arani taw e ɗum noon kanko alhaji Amadou Ndongo salmini dental ngal no feewi e o wi kadi gandanɗa hoore maɗa yewtere nde yo en tinno gandanɗa hoore maɗa garten e nder toɓɓere he e mbawen tigui tigui yewtude e nder toɓɓere he mbasen hono joofade affaire leñam mawko en gueɗe ceerdoje gueɗe mbaɗe noon e tawi ganduɗa eɗen gona neɗɗo goto mbawen tigui tigui yadude no hannirta ni ene juuti ko haali ko vocal e kono ko ɗum woni tongol ngol en jiiɗino so tawi o hokki en yamirore e to yawta kono ko tato en keɓani ko umme makko taw e wadde en mbawata yawtinde konngol nde wonno haali hen ko heewi fodde yiyande makko ne gasta kadi ko yiyande kadi ganduɗa kadi wodata hen ko jubbumi hen seeɗa mi yettini ga e ɓoggol ngol kono kadi wooda kadi ko kedditorimi to banggam ga taw ko hakkude amen ɗum noon wadde en jaltinta on fannu jettama jarama e joni ko ɗo tan tongaten yewtere nde dutɗen toon to jeydenke meɗen journaliste meɗen Naysi Sall e umoy ɓoggol ƴeewen konngol makko battinigol han kadi mbaynorɗen ɗon Naysi Seydi Sall jaam Allah ñalema sohna Naysi Sall ɓeeno soɓe guddi micro uddide ko probléme won goɗɗo ñaguiɗo konngol jehen toon haade Naysi e arde uddita micro muɗum e won ñaguiɗo konngol mi ƴewata kanko mi yiyanimo de mi yi konngol tan kono mi yiyani inne nde e wala mataw konngol ko banggoɗɗo ɗum noon Naysi Sall assalamu aleykum yara walla Seydi Sall Ba
yewtere meɗen hankadi koko gasi joni konngol ma battiningol e tongol ngol fodde ko jiiɗa e nder yewtere he kadi ko ɓeyata hen seeɗa waynoroɗa noon na machallah rek moom mi jangi hen ko heewi mi faami hen ko heewi ko ganduɗa kadi mboɗi wawi naftorade ɗum wax dëgg yalla e mboɗi salmini on mi weltinima émission o no feewi vraiment jaafoɗon tan comme no wirnomi alani tan pulaar o woni ɗum ɗon kono noon wax dëgg yalla no français wiyete ni j'ai beaucoup appris quand même e ko ni ko ɗum ɗo tan l' essentiel mono foof adda opinion mum haala no miijori kono kadi sakkitiɗo haalde o mboɗi yaade e makko hunde kadi hadema haalde ɗum bon ya faam ɗum no feewi ganda aussi no foti yaarude c'est important manam waɗa hen des recherches walla ganda ce qu'il en est exactement ɗum ne no moƴƴi rentoɗen kadi bon comme no yimɓe foof wiiri ɗum ni par ce que ɗo ko radio public yimɓe fof no wawi hebde hen yimɓe fof no wawi heɗade eɗen gadda affaire leñol je sais pas comment le dire affaire leñamago comme no wirɗon ni par ce que no wawi addude goddum e leyɗele hewde ɗum addi toon probléme uji hewdi na wayno leydi par ce que ɗum ɗon no waɗi sensible dal par ce que nangata koye patrie neɗɗo sa innini ɗum appartenance mum tan walla waɗa ɗum blessé sur ce plan rek sa atte sa dignité personnelle et puis bon no wawi jibinde goddum mi salmini on onon foof machallah mi weltinimama on a jarama Seydi Sall debbo mo jowol golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴeɗe wertanama no feewi machallah ɗum noon dokkodiren aadi janggo 22h00 ma en jaa toon to dingiral fulɓe o yadde Ibrahima Demba Dia kono kadi en jetti Yaya Alpha Pam janggo kadi haalirde Agnam ma jokkodir e haalirde fulɓe international tawa kadi ɗo wata gueɗe ɗe ko Yaya Alpha Pam dingiral pulagol ladde anda ɓi moƴƴo tedduɓe hettiɓe en kettima ko haala ɗo ko foof goto foof addi hen yiyande mum laalal muɗum e lamɗamal muɗum e goto kala ko haali hen ko nanama kadi famama Cheikh Oumar heewide ni mbiyen tan ha joni jokken darade jokken dadade jokken kadi e haaldude kadi gongaji ɗi kadi ala ko bonnata haydara koko naftata tan saabu so tawi en mbi wonde gotanen oɗo henen yo won gardiɗo leydi so tawi en gotanimo gueno yiiɗimo o ardima leydi firtani tan tawde en dilini sababu haw jooɗima hankkadi ko heddi ko jejjiten ala en kaalat mbiyen tigi tigi min ngala cafrirɗe min ngala gandanɗa hormaɗe janguirɗe min ngala juulirɗe min ngala ɗo gandanɗa to min gayni min ngala ɗo min ndemi min ngala ɗo min to min mbaɗi gueɗe kewɗe ganduɗa e caɗele men foof en dentata kolliten jomum e ɗum ɗo e hennene min keɓani ɗum ko waɗa ko kadi jetten Allah mbiyen ɗum ɗo henne waɗama e ko waɗaka ko kadi gandanɗa hoore maɗa kolliten kadi ɗum ɗon kadi waɗaka ɗum firtani wonde lamɗo mo gonduɗa o a yiɗamo ala jiɗanɗamo ko tigui tigui ko yo yi caɗele gonɗe e nder leydi he anne kadi pamana lamɗo o kadi e lamɗo wonko wawi wadde wonko wawa waddude e wonno wawi hettitande paaɓe ndungu tan ko jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe e ko foti wadde hen ko o waɗa ɗum ko wawa wadde ko kadi ganda kadi o wawa wadde kankone lamɗo o kadi ko wawi wadde ko yo tinno o waɗa e kadi o fewna ɗum kadi ko wawa ko kadi o anda yimɓe kadi o wawa kono hen saaha eɗen jiiya tigui tigui ngaaluji ɗi ganduɗa cankateɗi ɗi ngaaluji bonneteɗi ɗi eɗen gandi so won toɗi mbaɗete eɗi mbawi wonde ɓamtare mawde no hannirtini e saabu somi ƴeewi hande mi maaha huɓeram goɗɗo ma huɓere goɗɗo ma huɓere tawa goto e meɗen foof meeɗa tamde million ngaji nogas CFA e junggo muɗum kono noon ko takalta pilte waɗata ha rendina ma huɓere jooɗo hen e jeeya huɓere taw kayre foof so nde gasi e nde yettaki hay 3 million CFA te ko huɓere wonde fayida ko ɗo aduna machallah jiiya noon janggo kuɓoyel tan guel ganduɗa wonani hay pantarel tan bangguel fayida wiye waɗama ɗo hen 1 milliard wadde eɗen gandi won gueɗe ɗe won fijirloji gonɗi e nder kalisaji wonto rawana ko fewani saabu udditalla hande so wiyama hayre fawama fereji batteɗi ɗon ɗi ɗin ɗon ne mbawi tigui tigui hono made nokku o ha gasa kono ala watte tan koye guddital he so tawi ñande kadi uddital ngal so waɗama kadi fereji batteɗi hen discours aji batteɗi hen ɗi jawɗele cankateɗe hen ɗe ɗen eɗen gandi eɗen mbawi tigui tigui hono made nokku o ha gasa kadi waɗ ɗon jangguino walla waɗ ɗon cafrowo kono noon so tawi mo nokku o mahama ha gasi e caggal muɗum wiyete ko cafrowo ala jangguinowo ala caɗele nan ɗon leɗɗe ngala e gueɗe mbaɗe noon wadde firti ko won ngaaluji baɗaɗi to banggue goɗɗe ko fota waɗede neɗɗo goto daro wiye gandanɗa homaɗa ñaami milliard uji kaja
jiya e te milliard goto tan on fonno hen ɓuutede kono ala goɗɗum kadi joñama kadi gueɗɗe ganduɗa kadi kantarɗe mbaɗama hen ɗumne kadi ko hunde hulɓinide kono kadi ɓenne kadi ɗaɓɓoɓe lefol laamu kadi gam yidde joɗade jappere ɓenne kadi yo mbaw tigui tigui e badde discours aji belɗi jurminiɗi discours aji kadi kecciɗinoɗi ɓerɗe beele janggo e jaam mbawa tigui tigui joɗade jappere kono arde gandanɗa hoore maɗa ina ɗaɓɓa lefol laamu mami hel mami taj mi waɗi wattidani e konguɗi kantoriɗi walla gandanɗa hoore maɗa golle kantoriɗi ɗumne kadi ina hulɓina yimɓe kadi e on fannu yimɓe kadi yo ndento kadi wi tan kala mo gondumi ko on tan ko on tan goɗɗo kala ko waɗi fewani yoɗani ha gandanɗa hoore maɗa joola gonga walla joola fayidagal mum saabu yidde tigui tigui hebde fayida e heddiɓe ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko ɗum tan wonno tongol ngol mbeɗa andi ko heddi ko nan ɗon ha heewi ma en gartoy gandanɗa hoore maɗa ko ɓuura yajde e kono kadi dinguere keddiɗe radio ji keddiɗi goto hen foof yo haal hen tan fodde gandanɗa hoore maɗa haalande muɗum calminali men fadde mawɗo meɗen Amadou Boukary Amadou gorko mo tulde dubango hertallo dande guelloje ko hettiyanke ngana mo ganduɗa kadi e nder ndeɗo hen yewtere no hannirta ni denɗi meɗen hono Harouna Pouye salminama juurama Algasum Ba ko hettiyankoɓe meɗen Amadou Ndongo kono kadi en calmini e Satamar wonɓe ɗo e ɓoggol ngol kamɓe kala e kuuɓal calminen Yaya Alpha Pam gol makko jooɗi peewi Abdourahmani Aw wonde e Farmata Aliou Déme calminen ɗon Boy Diop en calmini hono Aissata Sy Garli wondude Yero Garli gol maɓe jooɗi peewi ko ɗon calminten ceerno Alpha Oumar Touré musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia kono kadi en calmini kono musidɗo men Amadou Guissé kanko noon so mabuɓe kalaka walla so wiyen salsalɓe kalaka o hewani haalde o salminama o juurama kono kadi en calmini Amadou Tidjani Sall wondude Amadou Tidjani Sall joom Kouros Aminata Toumbo ko ɗon calminten Fama Déme kono kadi en calmini mawɗo Sada Kane ɗon calminten on Hawwa Waddu wondude sohna Khadija Tall Doubal Lajji Abou Koumé wonde hulle en calmini Mamadou Samba Tall Mariam Sow Amadou Moussa Sow kono kadi en calmini Moussa Ka ñagamo yafuya no feewi e machallah haala maɗa ka yimɓe garti hen kono kadi ande kadi addi hen kadi hono yeeru baɗɗo fayida ɗum noon ko noon tan etama jarama golle ma jooɗi peewi Moussa Tall golle ma jooɗi peewi Oumou Tall wondude Oumou Thiam kono kadi jetti Sada Dabo saminama juurama ceerno Samba Ba ko ɗon calminten hono gandanɗa hoore maɗa Yaya Ka hande janimo o wino hande mo jogui gantu mata ko ɗon gantu woni laatiɗo ha joni tedduɓe hettiɓe jetti ceerno Aliou Ly gorko mo ɓoggel o yettamo jarama golle makko jooɗi peewi Demba Hamadi Ba toon to hello Facebook Abou An kono ko ɗon calminten hono gandanɗa musidɓe hewɓe wonɓe toon to hello Facebook ko wayno hono Diallo Saydou salminama juurama voilà o jarama gol makko jooɗi peewi o weltanama no feewi Aliou Ly a jarama wondude Abdoulaye Sognane Tidiane Tafsir Thiam nan toon en calmini hettiyankoɓe men ɓe tinɗen hen ɓe tinani kamɓe kala eɗen tintaɓe tinɓe to ɓerɗe men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal ko wona ɗum ko eɗen mbiya yewtere nde mande heddo hello Facebook kala daɗaɗo hen ina wawi tigui tigui hono artude yewtere hetto ɗum no hannirta ni kono kadi ɗo yeeso seeɗa mande ya toon to YouTube nde jooɗo toon wadde tedduɓe hettiɓe on jettama mo jarama wonno ko dartole jole jole e yeeso haalirde gueɗe mon ñagoto moƴƴere e kala saaha kadi duwantoɗo on jaam tedduɓe hettiɓe yen kiiri jaam kaali boƴel mbaali jaam kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jaam
kettotoɗon ko haalirde Agnam